Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On hiire jam? Jam tun ala e mooɗon? Alhamdulillah, onon kala ton? Yettude Allah meɗen e jam, wondaaɓe ton fof no e jam, ɓe laawol kisal fof no hisi? Eyi, ɓe fof maɓɓe ɓe jam, alhamdulillah. Onon ɓe ton ɗon e jam? Yettude Allah meɗen e jam, ga meɗen hisi, meɗen sangareeji ni. Ye, ko ɗum min nani jakay ɗon seeni ton je. Meɗen ngari ga, meɗen ngari ga waɗgol séminaire. Alhamdulillah, yettude Allah no feƴƴude e jam. Nana ton? Alhamdulillah, yo Allah feƴƴin e jam moƴƴere. Amin ya rabbi, amin ya Allah. Awa gasi, jooni ɓay jemmi ɗon e séminaire kadi aray min on say mi watta micro on e juuɗe mon, inchallah. Inchallah. Ɗo yo haray, ɗo yon fuɗɗo ɗon haray, ɗo min hollita on, ɗo hollita jama on kadi ɗo min tori du'a ɗon haray, sagataajo meɗen laawol kisal ga, suka an on haray no okka ɗo suddiiɗo. Haray noon ɓe humuno dewgal ngal e juma feƴƴuɗo ɗo, inchallahu, kono haray kansi bi iznillah, haray ɗo min tori du'a ɗo. Min teddungal yimɓe ɓe. Eywa. Baale teddungal men weltori, yo Allahu moƴƴin dewgal ngal, waɗa barke e maggal. Amin. Danda en niisi e muɗum, okkora ɓe zurriyaaji wuurooji waɗa barki. Amin. Waɗana ɓe newende yaajende ɓuttu teddungal e dew. Amin. Wurna ɓe e dewgal ngal no o yiɗi o yarlori noon. Haa sikka ɓe kulol Allah. Amina ya Rabbi, amina. Amina ya Rabbi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. معاشر الإخوة المستمعون والمستمعات لهذه الإذاعة المباركة، إذاعة طريق السلام أو سبيل السلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo nde tagoore, e waɗɗo en ɓiɓɓe Adama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe mofti Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Ɗen toro yo juulu o hisina e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. O juula e hisina e yimɓe suudu makko ndun, e wondiɓɓe makko ɓen, ɓe fof maɓɓe. Hiɗen seedo ko kanko woni reweteeɗo, reweteeɗo goo alaa si wonaa kanko Allah. Hiɗen seedano e Nelaaɗo men o Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko nulaaɗo Allah, o suɓaaɗo suuta, neliraa giggol laare. Hiɗen seedo o yottino nulal ngal, o janfanooki. Yo Allah juul e makko, juula e sahaaba ɓen fow, juula e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon, Allah tawata ko adina ɗon jokkuɗen. Allahumma amin. Musidɓe julɓe heɗitiiɓe o radio Laawol Kisal, yo Allah hisin en fof, on jaaraama, on weltanaama, on du'anaama, en tori Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allahu nafir en ko wona e yewteede e o radio ɗo, e radioji goɗɗi goo, e konnguɗi karamokooɓe ɓen fof. En torike Allah yo Allah longin karamokooɓe ɓen konnguɗi selluɗi, ɗi o yiɗi o yarli, wonduɗi e goonga nafayɗi. E wonɓe e yanganaade ka diina, wonɓe e finansude e o radio ɗo, Laawol Kisal, e wonɓe e wakkilaade accita waktuuji muɗum, anima o radio ɗo, e yiɗuɓe e heɗotooɓe, en fof en torki Allah yo Allahu weltano en, yo Allahu lontin jawle ko wona e waɗeede e mum kon, lontina jawle ɓurɗe moƴƴude, waɗaaɗe barki kadi. En tori Allah subhanahu wa ta'ala wonɓe wowlude ɓen yo Allahu longin ɓe konnguɗi moƴƴuɗi, yo Allah arsuku heɗiiɓe ɓen kadi faamugol gollitira. Haray hiɗon jarna, hiɗon weltana. E haray ko mi ardita ɗon seeɗa tun anndintinnugol ko raɓɓiɗi, ko fii hippugol gite muɗum hara ndaaraali ko harmi. Hannde zamanu mo wonɗen e mum ɗo, ko zamanu hulɓiniiɗo, maapinɗo, aaninɗo. Piiji ndaareteeɗi harmuɗi ɗin no ɗuuɗi, no weeɓitii, no yaltitiri cenɗe ɗen fow. Wonaa ka telefonji, wonaa ka televisionji, wonaa ka laawi, wonaa ka marché, wonaa ka lekkolji, kala ka on tigi bugi yiitere muɗum, si o rentaaki, yiitere nden yanoyay e huunde nde Allah haɗi mo ndaarugol. No maapini, no aanini haa feƴƴiti. Ɗen anndi, oɗo fitina, ɗee ɗoo ndarɗe, ndaarugol ko harmi, e ɗii laawi, e ɗii marcheeji, e nokkeeli ka fow fottata ton, ka journauji, ka telefonji, ɗum ɗoo no aani, no maapini. Ɗum waɗi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam himo aananno, himo maapani en fii ɓe sonnaaɓe haa o maaki Hadis wonɗo ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim, hadis mo Usama ibnu Zayd radiyallahu anhu filli, o wi, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa'i." Mi accaali ɓaawo am fitina hulɓiniiɗo ɓurɗo lorrude worɓe ɓen e ɗi fitina sonnaaɓe ɓen. O maaki kadi fayin e hadis wonɗo ka Sahih Muslim mo Abu Sa'id al-Khudri filli, o wi, Rasul sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Inna dunya hulwatun khadiratun wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fa yanzuru kayfa ta'malun. Fattaqu dunya wattaqu nisaa fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa." O maaki aduna on no lewñi, no weli, no hecciɗi. Allah lontiniray on e aduna on ga, ɓee ɗo feƴƴa, ɓee ɗo fewndo, ɓen ɗon kadi feƴƴa, woɓɓe lonto. O ndaara ko honno gollirton ka aduna ga, honno waɗirton ko o yamiri on kon, accon ko o haɗi on kon. Nelaaɗo maaki, hulee aduna, rente aduna dey, rentoɗon kadi sonnaaɓe ɓen. Rentoɗon sonnaaɓe ɓen, so renaaki on heɓay fitna e sonnaaɓe ɓen. O wi sabu na Banu Israila fitna attinooɗo heɓude ɓe on, on fitna ko iwrannooɓe ko telen ka sonnaaɓe. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o wi en ka Alqur'ana makko, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum, inna Allaha khabirun bima yasna'un." Wi'u ɓe gomɗinɓe worɓe, yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen, yo ɓe reenu farjiiji maɓɓe ɗin, taw ɓe dakmito ka harmi dakmitaade. Ɗum ɗo ɓuri ɓe laaɓande, sabu Allah no humpiti ko ɓe woni e gollude kon. No ɗuuɗi haa hadisaaji fii muuɗum. Laaɗo maa kan no Ali radiyallahu anhu, hadis wonɗo ka Sunan Abi Dawuda, mo e Ibnu Burayda, Burayda filli itte ɓiɗɗo makko, e itte ben makko. Laaɗo maaki, o maakani Ali, "Ya Aliyu, la tutbi'i nadrata nadrata, fa inna laka al-ula wa laysat laka al-akhira." Laaɗo maaki, "Ali, wota ndaaru jokkintinna ndarɗe, ndaara hay gayna yilta, ndarta kadi, yilta, ndarta kadi." Sonnaajo janano. O wi sabu ndaarande aranere nden, nden ɗon Allah no yaafi ma, ko a anndaano kon a wicci tun gite ma ɗen yanoyi e makko. Ɗum ɗon hiɗa yaafa, kono si a yiltitoyi kadi ɗimmum, ɓay ɗo hiɗa anndi hannde kadi ɗon naa ka ndaaretee, sa ndaaritoyi ɗimmum ɗon haray, ɗum ɗon a heɓay bakkaatu hewre muuɗum. Ɗum waɗi, oɗo yimoowo goɗɗo goo no wi'i, "Kullul hawadisi mabda'uha min an-nadari, wa mu'zamu an-nari min mustasghari sharari, wal mar'u ma dama dha aynayni yuqlibuha fi a'yuni al-ghayri mawqufun ala al-khatari, kam nadratin fatakat fi qalbi sahibiha fatka as-sihami bila qawsin wala watari, yasurru nadhiruhu ma darra khatirahu, yadurru nadhirahu ma darra khatirahu, la marhaban bi sururin aada bi darari." O wi tanaaji ɗin fow, musibaaji ɗin fow, albala'uji ɗin fow, e accidentji ɗin fow, fuɗɗorde mum nden ko ndarɗe. Ko ɗon woni fuɗɗoore nden, fettere yiite nden ko ndarɗe. Awdi boneeji ɗin ko ka ndarɗe fuɗɗi. O wi ko yiite ngen, ko nge njanɗi wo, fuɗɗoode magge on ko fettere yiite wootere. O wi neɗɗo on fannin himo ƴetti gite makko mo yiltindira ndaara yimɓe, haray himo e hoore dangereux, moolanaaɗo no hulɓini, haa ka o hattini ɗon. Haray ko ɗum ɗo mi faalno ardinde yeeso e tumbodiral men ngal hannde ka radio Laawol Kisal ɗo. Haray ko anndintingol hoore an, anndintina siɓɓe an ɓen. Haray mo bee yo hiw hoore muuɗum, hiwa ndarɗe ɗen, sabuna ko fuɗɗorte taw ko ndaarugol. No Amiru Shu'ara wi non, Shawqi, Ahmad Shawqi, o wi, "Nadratun fa ibtisamatun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u." O wi ko fuɗɗorta taw bone on, ko ndaarande, ndaarindirgol ngol, leppitondira, si ɗum ɗon feƴƴi, moosindirangol ngol, si ɗum ɗon feƴƴi, hiwrondiral ngal, si ɗum ɗon feƴƴi, yewtere pooɗo, si yewtere pooɗike, rendez-vous waɗe, si feƴƴi ka rendez-vous ɗon, haray ko woni yeeso ton kon, koko hulɓini kon. En torike Allah, yo Allahu dandu en, yo Allah reenu en, yo Allah hiw en, yo Allah aynu en, yo Allah reenu tere men ɗen, Allah waɗu hara tere men ɗen ko watten ɗe koko Allah yiɗi o yarli kon, hara en ƴettaali neema Allah on yeddirɗen Allah, ɗe tere men ko neema Allah, ko dokkal Allah, sabuna mo alaa gite, so a yii no gerta e yahugol, a yii bunɗo no mema, a tawa e gite ko jawdi. Ɗum noon tawde ƴettu gite ɗen, waɗen no yeddiri ko Allah. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allahu reena en tere men ɗen fof, o reena en diina men kan e finde men nden. Wa jazakumullahu khairan. Hare ɗen wawi uttugol e lande ɗen hajja, wonande wonɓe e landare ɓen. Wa barakallahu fikum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɗo mi uddituɗo taw haray woɓɓe no landi ɗo landal, e ɓeɗo ɓe maaki wo ka hoɗo maɓɓe wo ko neeɓi noon, wo fewndo ko ɓe wonno pay koye wo hari ɓe manditi ko nokku goo egga ara ɗon, kono hari wo galle be no mari berɗe, galle be no mari berɗe. Wo jooni noon, e neeɓi noon fota, jooni berɗe ɗen, ɗen ɗon buye majje accitaama surruweede, kono hoɗo ngon yaaji moƴƴa haa berɗe ɗe wonti ka nder hoɗo. Jooni yimɓe ɓe remay ɗon, woɓɓe darni hoore mum, berɗe ɗiɗi no ɗon, wo kono, e berɗe goo kamɓe ka galle maɓɓe, berɗe ɗen no ɗon no howa, kono no ka takko suudu, mama soro maɓɓe en, e ben maɓɓe en, manta soro maɓɓe en, fof no surra ɗon, ko ɗon woni berɗe ɗen. Wo jooni noon ɗe berɗe, ɗe tawata jooni yimɓe ɓen no remude e mum, ma no darni e mum, est-ce que ɗum ɗon no haani? Kono noon koko neeɓi, par ce que ɓe inni kamɓe haray ko fewndo ko ɓe wonno pay koye ɓe heeɓi wona duuɓi 50. Kono hari ben maɓɓe nayno ɓe ɗon ko berɗe ka ɓe yaaru ton. Kono jooni fayda heɓa ɓen ko sakkitorum ɗo duuɓi 30, 40 annda. Wo kono haray ɗum ɗon no ɓittude ɓe ka ɓernde, ɓe landi noon. Tawi no woniri noon, ɓen wonɓe remude ka berɗe ɗon ma darno ɓe ɗon ɗon, ɓen no duwa wonde ɗon ka koye ɓe sottu ɓe iwa ɗon. E ɗe berɗe kadi wonde ka galle maɓɓe ɗon, ɗen ɗon no ɗon no huutoreede, kono no howa, ɗen ɗon ka takko suudu maɓɓe woni. Ɗen ɗon kadi no duwa wonde ɗon ka, ɗen kadi no duwa sottineede. Si mi annda si landa ngal faamike. Ngal faamike moƴƴi noon. On jaaraama. Nokkeeli buy e Fuuta, ko noon woni, anndi hari ɓe surray, ɓa hari koɗol ɗi yaaja, ɓe surra ka ɓaawo hoggo jooni noon. Koɗol ɗi yaaji, yawti, berɗe ɗen wontoyi ɓaawo toon, berɗe wonti ka tumbere e koɗooli. Ɗo ko tawata kon majjitiino few, batte gaburuji anndata kon. Ɗum ɗon haray ko haanano kon ko yo ɗum ɗon yo howe terte ɗon. Ko waɗi neɗɗo on ka o surraɗo no foti o wona ɗon haa ñande Allah e mintinnoymo. Hara nden nokku ɗon huutoraaka hannde kadi. Kono si tawi woni kaburuji ɗi majjiti few, haray no dagi ka ɗum huutore, woni ko remugol, woni ko darnugol. Si tawi noon batte gaburuji ɗi no lutti, ko yo ase. Si tawi batte maɓɓe no toon, ƴi'e no toon, ɗen ƴi'e ɗe ƴette, ɗe waɗe e tumbe e linsere naɓe iroye, surroye kadi ka berɗe. Ko waɗi nde juulirde la sallallahu alaihi wasallam Madina, ko batte berɗe nde watta. Haadi leydi ndin ko aliyatimaɓe jeeɗiɗi men sallallahu alaihi wasallam. Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam soodi leydi ndin e juuɗe ɓen aliyatimaɓe. O yamiri kaburuji ɗin yo ase. Si tawi batte ƴi'e no toon, batte mayɓe ɓen, yo ɗum ƴette naɓe nokkugo. Feppine, on tumati feppine, haa gayna on tumati o didi juulirde makko nden. Ko noon ɗon, waɗira juulirde nden. Haray, bina an e ɗum ɗon, si tawi woni jooni batte kaburuji ɗi lanni fes, yi'ata ko, anndata ko few, si huutoraama haray, no sindi, kono ko ɓuri moƴƴude hara ɗon huutoraaka few. Amma ɗen ɗa berɗe ɗe tawata no howa, no annda ɗen ɗon ko berɗe batte kaburuji ɗi no toon, no annda ko kaari e kaari e kaari surraɗo. Si a ndaari a taway kaburuji ɗi no, e forme muɗum no toon, no ulfiti, ɗen ɗon wo taɓe gollitirɗen ɗon few. Yo ɓe hoo ɓe acca ɗen ɗon ɗon, ɓe terto, ɓen waaliɓe ɗon, ɓe belo ɗon. Si tawoyi woni ko loru, kono enen Fuuta haray loru alaa fii leydi. Si tawi no hara ko loru, no waawi itteede gaburuji ɗin ase batte mayɓe ɓen, si tawi no lutti toon, ƴi'e ɗen ɗum ɗon waɗe no miiniri noon naane e coñci, ɗum naɓe surroye ka berɗe musabbala, berɗe, waɗaade fi sabilillahi, hara ɗen ɗon gollititaake surroye toon. Kono haray ko ɓe accu ɗon, wota ɓe ɗon, on ɗen ɗon yo ɓe terto ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Allah hawru nden e sawaaba. Naam, amiin ya rabbi. O sere lan udditande adiiɓe ɓen, inchallah. E ɓe naatuɓe ma. Waaleykum salam. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. E landal ngal hara ko si tawi hawri honno, hara fii ɗuma honno maskugol soketiji ɗin, si tawi hawri hara sariya no woodi, ko tata ko be on tigi maska. Par exemple, on faamagol hara ko si tawi on tigi heɓa ndiyam ma goɗɗum, ko si tawi ɗum ɗa kadi hara sariya fii muɗum no woodi goɗɗum. A nasti faamike landal ngal. Mi faamaali, mi faamaali min bani. Maskugol soketiji ɗin. Mi faama lannan. Mi inni maskugol soketi on, si tawi hawri hara ɗuma sariya no woodi innugol ko be hara ɗum ɗo no woodi ma ɗum ɗo no woodi, si tawi on tigi waawa maskugol. Ii, no, ko huffuuje ɗen, o anndi soketiji ɗin ko e hoore huffuuje ɗen eɓɓa. Jooni noon, huffuuje ɗen, si on tigi maska e hoore majje, sharti yo taw hara fewndo ko on tigi ɓornotooɗe hari himo salligi, salligi timmuɗo. So on tigi salligi, salligi timmuɗo, so ɓorniiɗe, ko ɗum ɗon newna, sabu hadis Mughira ibn Shu'ba mo filli on, o wi, mi ɓannani Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ndiyan ko salligo, o salligi, mi wankinani mo ndiyan ɗan, haa ɓay o hewti ka koyɗe, mi jikki fii ɓortugol mo paɗɗe, o inni, "Ah, accu ɗon hay sa ɓortaɗe ɗe, mi wattino ɗe hari miɗo yiɗe laaɓi." Hari koyɗe no laaɓi si mi watti huffuuje ɗen. Idan haray soketi on kadi nde mo watto soketi wongo si koyo masko e hoore maggol, yo taw hari mo salligi, salligi timmuɗo looti koyɗe makko ɗen haa laaɓi pos, ɓorni soketi wongol ɗo noon si tawi salligi on boniroyi, hara naa lonngal, hara ko bonni salligi on, ko bonnooji salligi ɗiya, ima ko ittugol henndu, maa ko yaagol ka hurgo tosooko, maa ka hurgo njano, maa ko ɗaanagol, maa ko memondirgol e sonnaajo, tawa naa janaaba on tigi heɓi ɗum ɗon, hara on tigi so salligi ko maska e hoore soketiji ɗin. Ok, lanndal ngal tigi ko so tawi hawri hara maskugol hoore soketiji ɗin, hara on tigi no salligi, salligi on tigi no timmi, ɗum ɗon hara na innugol ko ɓayɗa barmi ma, yiɗa aami ɓortagol, hara ko sifa ɗin piiji ɗon, hara ko sabu ɗum ɗon ma maski nde, hara ɗon no sellira non non ka, hara ko be tawata ko ella goɗɗum waɗi si on tigi maski soketiji ɗin. Oye, wonaa ɗum ɗon. Ɗum ɗon haray soketiji ɗin no wa'i wa masgo soketiji no wa'i masgol hoore kufuwal ngal. No newna, on tigi masgol hoore, no newna. No dagi. Ko faami ko min ni kon ka on faamaani. En faamini ka, albarka. Barakallahu fikum. Ko baraji. Amin, amin, amin. Assalamu aleykum. Yaade, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ani mbiɗa waɗi ga mitti jakka. Ah, docteur ene jenti on. Ah, docteur, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ceerno ɓeydi toon? Yo yettude Allah, buyna Allah e mooɗon. Alhamdulillah. Bon, miɗo mari ɗo lande ɗiɗi, aranal ngal ko piiji jelu sujjante qabla ma ba'ada. Ɓayru mi nani ɗo bayana e ɗe balɗe ɗo woɓɓe goo ɓe maaki ko piiji ɗiɗi hadise no ari fii mum. Wo ko piiji ɗi sujjante qabli e ma ɗum ba'adi. Bon, ɗon jibini woɓɓe e jama tawanooɓe on bayana ɗon ɓe. Ɗimmun ɗum ko fii o si iwaama jooni o Makka hirsugol na'i waɗa sadakaaji, so tawi woodi ko binndi ɗin no sappi goɗɗum e fii ɗum ɗon. On njaaraama. E ko sujjante qabla e baada, ko Nulaaɗo maaki, "Li kulli sahwin sajadataani." Hadis on himo selli bi majmu'i turuqihi. Aɗa maaki kala ko yejjitaa no sujjante sujjudeeje ɗiɗi. Amma si tawi ko on tigi ko farilla o yejjiti, be o adda farilla on, sujudu ɗum gaynata. Amma so ɓeydu farilla on, sujudu no gayna. Amma si ko sunnaaji ɗin, si on tigi ɗuyti sunnaaji ɗin, wano Maalikankoɓe ɓeyni, si tawi ko sunna mo tenta, ɗum sujjantaake. Maa ko mustahab. Amma sunna gooto tentuɗo, maa sunnaaji ɗiɗi ɗi tenta, maa mustahabuuji ɗiɗi tati, ɗum ɗon sujjante. Kono, sen ndaari ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sujjannoo kon, no yahi nokke piiji joyi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, o falji, o salmini ka darnde ɗimmere. Ka tayya arano, o tayyi, o salmini. Hadis Zul Yadayni on. Ɓe inni, "A, Nelaaɗo, julde nden ɗuytaama ka a yejjutu." O inni, "Huunde mum waɗaali." O ndaari geese yimɓe ɓen, o tawi. O wi, "Ene ko Zul Yadayni wowli ɗo ko goonga?" Ɓe inni, "Hii, ko ɗiɗi juuluɗaa." O yilti, o arti, o jotti ka o wonno ɗon, ɓay hare o déplacé ke, o yahi, o soɓɓindike ɗon e peccal leggal. O habbiri ka o jooɗi ɗon, o immi o waddi e darɗe ɗiɗi. O tawi, o salmini, o sujji sujudu ba'da salam. Ɗo o ɓeydu. Tabiti wonde o yejjiti kadi on tayya arano. O immi, o dari, ɓe wi, "Subhanallahi," kon tawi o feewi e darnde. O kontini. Ɓe jokkiti mo, o yahoyi, o tawi haa hewti salmingol ngol, o salminaali, o sujji ɗon sujjudeeji ɗiɗi qabla salami, on tumati o salmini. Tabiti wonde kadi o salmini ka tataɓere. Ɗon kadi o watti, o sujjoyi ba'da salami. Tabiti o ɓeydoyi jowaɓere. Ɗon kadi o sujjoyi ba'da salam. Mo maaki kadi si tawi on tigi o yejjiti ko jelu o juuli, ko ɗiɗi o juuli ka ko tati, yo maha e hoore pelletti on, o timmina julde makko nden e hoore ɗon, o sujjoya e ɓaawo salminaango. O sujja ado salminaango. Si tawi woni o tawi woni o juul, o ɓeydi, o tawi o ɓeyduno, ɗum ɗo wonana mo shafi, yushaffi'ina lahu ma salla. So tawi masalan jooni o jiɓike ko tati, o heɓi ka ko nayi. O wi, "Ah, jooni o ƴetti tati on." Tawa jaka noon hari ko nayi. O watti wonde anndi ɗum haray ko joyi. So sujjoyi sujjudeeji ɗin ɗiɗon mbaada, qabla salam, maa si ko baada salam, ɗen ɗo wonani mo, woni jooni o yaltidi e jeego. Ɓay sujjudeeji ɗen kontataake ko darnde, kono kontete ko juz'un e darnde. Al juz'u ahyana ya'khudhu hukma al kull. O wi si tawi hara on tigi julno tamam sala, kanata targhiman li shayatin, li shaytan. Si tawi no hara ko jaka ko tati o juuluno, o waɗi ko tati, o watti wonde woni nayi jooni, maana ko nayi o juuli, o sujjoyno sujjudeeji ɗe ɓernde seytaane, wona, yani, moninirɗe seytaane. Ɗum ɗo, haray ɗum ɗo no jeyaa e ko sujjante. Mi maana, ko sujjante qabla salami, ba'da salami, no ɓuri huunde, no ɓuri piiji ɗiɗi. Si a ɓeydi, si a ɓeydi, masalan, e Fatiha on, a waɗi Fatiha laawi ɗiɗi. Yani sujjugol ba'da salam. Si tawi a ɓeydi, a waɗi sujjudeeje tati e nder darnde wootere, a yejjiti, ɗa haani sujjude ba'da salam. Si a waɗi ruku laawi ɗiɗi, masalan, a waɗi ruku, a yejjiti, a watti kadi ruku, ɗon kadi a sujjay. Si tawi a ɓeydoyi darnde, ɗum kadi ɗa haani sujjude. Si a ɗoyti, masalan, jooni mo acci, wano aaya gooto nder Fatiha, mo haani sujjude. Si on tigi acci simoore watteende hoore Fatiha nden ka darɗe ɗiɗi arane, e Maalikiyankooɓe ɓen ko ɓeyni ɗum ɗon, on tigi sujjay ado salminaango. Wano non non, wano non ko sujjante ko no ɗuuɗi, baabu sujudi saawi on no yaaji moƴƴi non, no haana janngeede moƴƴi faame. Min ko mi faami kon no on ɗon wiiri non, mo foti e dartugol moƴƴi, mo fota e darteede moƴƴi, ko sujjante kon no ɓuri, ɗum ɗo no ɗuuɗi moƴƴi. En torki Allah hawni nge sawaba. Jooni non, sujjete ko ado salminaango ka ko ɓaawo salminaango? Yarli, si tawi ko sujjante no ado salminaango, a sujjani ɗum ɓaawo salminaango, hara ella no woodi. Maa ko sujjante no ɓaawo salminaango, sa sujji ɗum ado salminaango, ella no woodi. Taban hiɗen anndi Imam Shafi'i kanko inni sujudu fop ko ado salminaango. Woni a ɓeydu, woni a ɗoytu. Abu Hanifa ƴetti contraire on. Abu Hanifa inni kala ko sujjante fop ko tuma salmiɗa si sujjana sujudu sahwi on. Woni a ɓeydu, woni a ɗoytu. Ko Imam Malik e Imam Ahmad ko ɓeɗo waɗi détail. Imam Malik ƴetti règle, o wi kala ka ɓeyduɗa julde nden hara a ɓeydu tun, a jillaali ɓeydugol e ɗoytugol. Ɗum ko a salmina haa gana si sujja. Kala ka ɗoytuɗa julde nden, ɗoytuɗa tun, ko ya sujju si salmina. Ko noon si a jillindiri, a ɗoyti, a ɓeydi e nder julde wootere, ɗon kadi ko ya sujju si salmina. Imam Ahmadu kañum ƴetti honɗum? O inni, Nelaaɗo no faljunoo e nder julde nden wa nokkeeli nayi ma nokkeeli joyi. Si a falji sifa ko o faljunoo kon, no o wattirnoo, no wattirnoo. Si tawi o faljunoo sifa ɗum, no o sujji ado salminaango, an kadi a falji sifa ɗum, sujju ado salminaango. Si tawi a falji sifa ko o faljunoo, o sujji ɓaawo salminaango, an kadi sujja ɓaawo salminaango. Si a falji hara naa noone no o faljirnoo non, a falji noone goo, ɗo ko ya sujjan ɗum ado salminaango. Kono ɗon ko ɓuri sellude kon, si tawi a falji hara naa sifa ko Nelaaɗo faljunoo kon, hiɗa suɓina. Sa faala sujja ado salminaango, sa faala sujja ɓaawo salminaango, ɓay ɗum ɗon sunna tabitaali e muɗum, hiɗa suɓina ko ɓuran ma o waɗa non. En torki Allah hawrden e sawa. Wa billahi tawfiq. Amma noon fii sadakaaji ɗin, kay mo iwti ka Aywa, sadakaaji ko wona hirseede mo iwti hajju. E Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no ari hadis wonɗo ka Sahih Bukhari, si mi faayal de ka Sahih Bukhari o woni. Nelaaɗo ko iwtuno hajju, o arno haa o ɓatti Madina, kono hari o naataali Madina. Ɓe fowti ɗon nokku go o hirsino ɗon ngelooba. Tawi ɓe hatonjini e nafagol. O hirsi ngelooba, yimɓe ñaami, o feƴƴi noon o hewti Madina. Woɓɓe goo ko on hadis woni ƴettude, inna hii mo iwti hajju haray mo haani hirsugol. O woye, Nelaaɗo ko hirsino ɗo ko hatonjingo. Sa ari jooni a tawi yimɓe no weela. An hiɗa jogii moyen. A hirsanii ɓe yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah newnama yaaɗa hajju kon, artuɗaa e jam. Woɓɓe go yahi luttoyi ton. Woɓɓe no woodi ɓe heɓaali feere yahugol. A yettiri Allah on neema ɗon, a ñammini miskinɓe, tawa naa manti, wonaa e sabu aada tun waɗirɗaa, wonaa yiingo. No jorta ko sadaka e sadakaaji, wonaa ella. Kono enen ɗum ɗo yaari jooni wonti farilla. Ko mi yii ɗo kon jooni wonaa fii Allah wonaa waɗireede. Kala non sadaka ko waɗiraaka fii Allah, bal sadaka tun, kala dewal ngal waɗiraaka fii Allah, baraaji alaa e muɗum few. Ko min on ko mi yi'i fewndo ɗo, accugol ɗon no ɓuri moƴƴude. Ko waɗi wonti farilla, wonti donngal, wonti sonja, jooni on tigi ɗum eɓɓataake, on tigi hewtita, o ronka hirsugol. Ɗum ɗon haray ko ella moolanaaɗo, ko fawgol yimɓe ɓen ko ɓe mara feere. Ɗum ɗon ko waɗiraaka fii Allah kon dow baraaji alaa e muɗum few. Mi torike Allah, yo Allah arsuku en, tawa kala ko watten e dewe ɗen kon fof, hara ko fii Allah tun waɗirten, wonaa fii yo en mante, wonaa fii yo en jarne, wonaa waɗugol himbiri gigire e kooma boriire, ko tawata hara anniyaaka fii Allah. Wa billahi tawfiq. Naam, docteur. On jaaraama, barka ɗum. Ɗo mi udditan ɓee ɗo, ɗo haray lan fala anndintinde ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗo min humpiti yimɓe ɓen no uddutude laawol kisal ka WhatsApp ji, haray min humpitike ɗo haa groupe aji nayi, ko tawata no udditeede, haray wonaa e innde amen, haray woɓɓe ko fii politique woni wowlude ton. Haray noon ɗo min waɗde enquête ton, haray min humpondiri e woɓɓe, woɓɓe haray ɓe innay ɓe, haray ɓe anndaali fii mum. Kono no woodi ɓe min humpondiraali taho. Haray kala humpitiiɗo, yi'uɗo WhatsApp, haray ko laawol kisal, yo anndu laawol kisal alaa WhatsApp, haray ko ka Telegram min woni. Haray ko laawol kisal fii sonnaaɓe hisuɓe tun, groupe gooto, e laawol kisal fii du'iiɓe hisuɓe tun, groupe gooto. Ko ɗum ɗon haray woni ko min mari e nder groupe aji ɗin. Haray noon ka sonnaaɓe hisuɓe no woodi ton, wona so naati e groupe tawi no timma yimɓe guluuje ɗiɗo, haray hinaa laawol kisal, menen ɗo min timmi guluuje ɗiɗo e ko fawi. Haray ka laawol kisal du'iiɓe ɓen kadi no ɓatti wuluure ko seeɗa ni manki. Haray wonɓe uddutude ɓe yande men jeejiiɓe, haray ɓay inɗe goo hino woodi, yo ɓe udduto e inɗe maɓɓe ɗen, ɓe itta innde laawol kisal. Sabu na haray laawol kisal ko marɗum agrément, e kadi haray ko fii diina wonaa wowleede nder ga, haray naa fii ko woni wo, ko woni wonaa wowleede nder ga. Haray ɗo men tori yimɓe ɓen, ɗo men jeeji, e kala noon humpitiiɗo kadi yi'i laawol kisal e WhatsApp goo, haray mo waawi men contactude e 0044 79 83 28 17 16. Ko ɗum woni 0044 79 83 28 17 16. E numéro ji ɗiɗi affichotooɗi ɗin ka écran mon nde jentitoɗon bayanaaji ɗin ka, eno ka YouTube, haray ɗo men tori yimɓe ɓen yande sabi Allah, haray yo ɓe wattan yiile ɗin ɗon, inchallah. Haray ɗo mi udditan woɓɓe ɗo, woɓɓe no addi ɗo landal docteur ɓe ɗo inni, wo moodi maɓɓe feƴƴini, haray ko ɓe, naam, ɗo nande lan? Na hari ko ɓe? Wo moodi maɓɓe Moodi maɓɓe feƴƴini, hari ko ɓe on? Hari ko ɓe sowiiɓe. Ok, wo jooni noon, ɓe jibini wo boobo on woni feccere ñallal ni. Ɓe jibini bimbi ɗo, ɗo e midi on wo hari boobo on feƴƴini. Wo jooni noon ko sennda ɗuma on honno ko moodi maɓɓe acci kon ko sennda kon, wo boobo on ittanaaka, wo woɓɓe noon inni wo boobo on no duwanoo ronude. Wo jooni noon, kono on ɗon ittanaaka, kono si waɗirii noon wona on boobo ɗon ɓay haray o feƴƴini, wo si on ɗon si ronay, wo on ɗon haray ko honɗum ronanta ɓay haray o wuuraa, wo ka haray ko goɗɗo goo kadi ronoyta on boobo ɗon. Men das faaminike. Faamike moƴƴi noon. Si tawii boobo on o jibinaama, anndaama himo wuuri, masalan, o wulli, maa o dampiti, o gertike, maa o muyni, si tawii noon o maayi, oo ɗoo o ronay. O ronay, yani o kontete e wano ɓiɓɓe jibinanooɓe njanɗi, haray ɓe heɓi duuɓi 20 maa duuɓi 30. Ɓe fotay ter geɓal ngal. Si ko gorko, gorko ko heɓi woo e ɓiɓɓe ɓen, kanko kadi o heɓay wano ɗum. Si ko o jiwo, ko jiwo heɓi woo e ɓiɓɓe wurɓe ɓen, kanko kadi o heɓay wano ɗum. Jooni noon geɓal makko ngal daaƴi e walline haa gayne. Si ngal ittaama, ngal wallinaama, areno ko hombo ronata mo? No jeyaa e ronooɓe mo ɓen, yumma makko, ɓen ɗon, yumma makko ka ronay mo, ɓay yumma makko no wuuri. No gasa no jeyaa e ronaaɓe mo ɓen, e kotiraaɓe makko e jaajiraaɓe makko ɓen. Ɓen ɗon kadi ronay mo. Yani maanaa mum geɓal makko ngal wallinte haa gayne gasayɓe ronde mo ɓen, karamokooɓe lande ko hombo gasa ronde kun paykun ɗoo. Hara jooni kun wuuruno, kun faggani hoore makko, kun maayi. Ko hombo gasa kun ronde? Inne ko kaari e kaari e kaari. On tumaati ndaare mo ɓe geɓal muɗum, on tigi jonne. Ɗon ko faljere moolanaande, haray ko ɓe waɗi kon ɓe ronki yeɗude mo. Himo jogii geɓal ton wano ɓiɓɓe wuuruɓe ɓen mariri geɓal non. Torki Allah yo Allah hawrin e sawaaba. Ɗoo, telen ka ronugol jawdi mayɗo, ene jogii ella moolanaaɗo ɗo. Faljereeji no waɗde e mum moƴƴi. Ɓe haanaa henndaade jawdi ndin no jonneede, maa ƴettana hoore muɗum. Haanuɓe henndaade goo faɗinee few. Wano sonnaaɓe ɓen no faɗineede, ele sonnaaɓe ɓen no haani heɓ muɗum, woni ko ɓeyngu, woni ko yumma, woni ko banndiraawo, woni ko ɓiɗɗo debbo. E ɗum no waɗde, paykoy tosokoy goo, woɓɓe no maayde acca ɓiɓɓe muɗum hara paykoy ko tosokoy, hara goroyno e muɗum. Neene gootooɓe mayɗo on, kotiraaɓe makko maa miññiraaɓe makko worɓe, ɓen ɓe henndo jawdi ndin, ani ko konti bappiraaɓe paykoy koy, maa baabiraaɓe paykoy koy mawɓe, ɓe henndo jawdi ndin, ɓe inna menen ko jawdi neene gooto amen ni. E hoore ɓe maraa ton geɓal few. Ɓe hiibboo ɗon jawdi ndin, ɓe ñaamani ɗo e paykoy ko njanɗoyta fayda ɓe yewi jawdi ndin. Ɗum ɗo no hulɓini muraadu moƴƴuru, en torki Allah yo Allah hawren e sawaaba e mum ɗo. Waɗa yimɓe ɓen, ɓe julɓe, on tigi jaɓa wonde julɗo, fii kadi ka senndugol jawdi. Tawno julɗo tun ka juulugol, julɗo tun ka hoorugol. Kono si hewtii fii jawdi, hakkitande ma alaa. Ko Lislaam woni kon a watta few. Sifa e ɗee balɗe woɓɓe, musiɗɗo men goo no faati ɗoo, no acci ɓeynguure buy, no acci jawle kadi moƴƴi non. Kono woɓɓe goo hawti sonnaajo mawɗo on kadi, mo ɓeyni, menen men hakkita ko Lislaam wowlata. Menen ko ɗum ɗoo, menen ko ɗoo ɓe acci men, men ɗum ɗoo goɗɗum memataa ɗoo few. Ko Lislaam woni ɗum non. En torki Allah yo Allah waɗu en julɓe, hara cende ɗen fof ko en julɓe. Allahumma amin. Naam. Naam, lan udditande hikkiiɓe ɓen ɗoo, ɓe numéro mum sakkitori ko 61 76. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, docteur, en jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja, na alaa toon? Alhamdulillah, onon ko hiɗon e jam? Yettude Allah, meɗen e jam. Awa. Ha, miɗo marɗo lanndal ko yowondiri e lekkeele. Naam. Ko mi woni ga, hari mi neldayno musiɓɓe an ko men ton lekkele ko paracétamol je ni. Hari noon mi humpiti, hari mi nanno e saa, hono goɗɗo ñande ko hari mi neldi, mi soodi ɗe, woɓɓe inni la wo tew ko sernuno nder ton. On tuma noon mi lanndi soodanɓe lan ɓe, ɓe inni wo kamɓe ɓe jannguno e saa'i goo ɓe yi'aano ɗum ɗon ton. Kono laati jooni lan continue miɗo soodude, kono nde ñande goɗɗo kadi wi'i lan o soodoyde ɗo, o janngi kanko o yi'i nder ɗo. Jooni noon hari mi neldi yimɓe buy ko meɗen ton ɓe gollitiri. Jooni noon ko hari ko anndugol ɗum ɗon bakkatu heɓiiɗo ɗon ton on, si tawii ɓay min anniya on hari ko faranagol ɓe ko cellal, kono mi noddii ɓe ɗo, mi yewtike ɓe jooni harayno ton, si tawii no lutti yo ɓe ta ɓe huutor, kono ɓe ni waari ɓe huutoriino. Ni jooni noon ko honno mi watta ƴettugol fii muuɗum, ɓay hari mi naɓaniino ɓe, ɓe yimɓe buy iti gollitiriiɗe. Si tawii harano ɗon alaa bakkate, alaa bakkate e muuɗum. Jooni ko min ko mi faala yen tefu annden e pourcentage tew kose on e nder muuɗum. Est-ce que no ɗuuɗi? Si anndi jooni piihoy ko harmi kon. Si tawii wano ko 0 virgule, masalan, 5%, ɗum alaa batte. Ɗum ɗon haramata, puisque tew kose on haray anndataa ko ton few. Batte mum haray ko batte, ɗum ɗon wiyetee ko istihlak, haray mutii nder ton, e ɗum ɗon haray naa ko harmi. Si tawii noon hara pourcentage on no ɗuuɗi, to jooni wano yoni 5%, 10%, ɗum ɗon haray ko goonga, haray no comprimé je ɗe julɗo ɗo aka gollitirde. E wonno, Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki, Allah waɗaali lekkeele men ɗen e nder ko o harminani en ko. E o lanndano fii beere, ko honno ɓe hinde ñawnda, o inni oye beere nden ko ñawndata. Ɗo ara e bee tefe moƴƴi, ndaaren docteur ɓe meɗen julɓe ɓen, ɓe jannga, e konten ko woni kon, muhtawiyat, ko woni kon e nder paracétamol on. Ɓay ko heewi kon lekkeele ɗen ɓe winnday, ko honɗum ɗe moƴƴinaa, ko honɗum ko ani, Ko honɗum e honɗum jillindira waɗa ka lekkere. Si tawi woni no fanɗi haa feƴƴiti, ɗum alaa batte, harminta. Si tawi no ɗuuɗi, ɗum haray dagaaki ka julɗo gollitira. Ɗon haray bee tefen no moƴƴi ndaaren. Ɓay non an anniye ma on no moƴƴi, a anndaano ko ɗum woni toon, ɗum ɗon a alaa bakkaatu few. Ko mi anndi kon min. Torki Allah yo Allah hawru en e sawaaba. On jaaraama. Yaafe de mi lannditoo ɗon kadi, docteur. Haray ko yowondiri ni e si tawi a waɗanii goɗɗo goɗɗum ni, hara a neldu mo, jooni humpitoɗaa non o hendike. Ɗum ɗon non welamaa ko wonki. Ɗum ɗon haray kadi no tawa e yingo ɓay mi nani ɓe wiya bayana goo, si tawi woni a waɗi goɗɗum wonki maa ki weltori, haray no hulanata taw hara ko wonki maa kon ko welti kon, hara ko ɗum ɗon woni geɓal, hara a mara geɓal ko Allah. Jooni ɗo wona, par exemple, si mi neldi ɗo goɗɗo, si mi humpitike on tigi hendike, o ma on tigi no hendi ɗo, no nafitorde, haray miɗo weltori ko wonki an ko, hara miɗo faala anndugol ɗum ɗo si tawi no tawida e kafidirgol e Allah, hara ko ɗum ani ko ɗuma. E annda ko no yeeso taw ɗum ɗon no faamira. Ah, mi faami, mi faami. Min ko mi faami ko mi heɓa tawa hara jooni mi kafidi ɗum ɗon e Allah e muɗum, hara baraaji ɗin jooni awa Allah yoɓata lan baraaji muɗum sabu ko mi welti kon. Ah, ko honɗum woni yiingo? Ko yo on tigi weltor ko yimɓe wowlata inna kaari, kaari waɗi huunde kaari. Tawa si tawi yimɓe ɓen wowlaali ɗum, hara on tigi weltaaki. Si yimɓe wowli ɗum, hara on tigi no welti. Kono a so'ugol welo welo ko ittanɗaa goɗɗo annde. A so'ugol welo welo ka wonkii maaɗa ko weltinɗaa e julɗo ɗimmoojo maa kon, ɗum ɗon wonaa ella. Ɗum ɗon no haani neɗɗo weltora so o waɗii dewal, o anndii dewal ngal hewtii tigi ka ngal haani ɗon. No haani so a juulii julde maa nden, a tawi taƴinike nde julde maa ɗon, a waɗii ɗo ko haani waɗde kon ka julde, no haani weltoɗaa. Kono kala dewal ngal waɗɗaa ɗum ɗo, ko mi anndi kon ɗum ɗon ko naa yiingo. Ko woni yiingo, ɗaɓɓu yo yimɓe ɓe mantu ɗum. Tawa si ɓe mantaali on tigi, weltora. Ko ɗum woni ko mi anndi kon e muɗum, mi tanngini haray ɗo, ko weltoɗaa kon wonde ɓe hendike, weltoraa wonde haray ko ɓe naftori ɗum ɗo ittanii ɓe annde, non haray mi tanngini, haray Allah alaa e muɗum, ko non Allah tagiri wonkiiji ɗin, wonki no yiɗi, si tawii ki waɗi ko moƴƴi, kanki tigi ki so'a wonde ɗum ɗo ko ko moƴƴi ki welto. Wa billahi tawfiq. Awa, on jaaraama, albarka boy, Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin. Haray mi udditanii ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 21 99. Assalamu aleykum. Salamu aleykum tula. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, ko mi faala lanndaade ɗon ko on no ka meɗen ton ma wano a gasi ɓe paykoy juwoy togosoy koy si sonnaaɓe mooriiɓe. E haray ɓe tokkanay ɓe ɗon wano koɗoy ni, ɓenna ko ɓe tokkana ɓe koɗoy togosoy ni, so tawi ɗum ɗon haray no jeyaa e nder tokkugol sukundu e sara jeyaaka e muɗum, wano tokkugol sukundu. Haray si ɓe moori ɓe haa gasi, ɓe waɗa ɗon, ɓe tokka ɗon koɗoy togosoy, togosoy ni, mi anndaa si on faami fii mum. Mi faami moƴƴi, miɗo anndi. Ɗum ɗo naa ella. Si tawi ko koɗoy ɓe yuɓɓani mo, naa ella ko haɗaa kon ko ɓeydugol sukundu ndun, tokka ko wayi wa sukundu, maa sukundu tigi, maa gaara ɓale, fii yo juutu wi'e he, o no juuti sukundu. Kono amma koye koɗo yuɓɓetee koye ɗon, ɗum ɗon no annda kañum e sukundu ndun wonaa gootum. Ɗum ɗon ko noone e parol ɗon, no e koɗi noppi, e misal, no dagii. Awa, njaaraama fota, aray acci hakke, aray mi ɓay hendagol on welaa fii. Aray mi faala lannda ɗon kadi wano ka meɗen ton, wano si on ti, wano mawɓe meɗen ton, wano mawɓe on tigi, kawraaɓe on tigi, ma bappiraaɓe, ma mawɓe on tigi tullegoy, si tawi hara hiɓe mari ton haaju ni, e aray si on tigi naɓi wallitike ɓe ni fii haaju on, si ɓe hendike woni haa si haaju on feƴƴi, après on tigi nodda ɓe lanndoo ɓe kadi, est-ce que tawi hara ɓe hendike, e honno si haaju on feƴƴi e jam. Donc hara ɓe na ɗon ɗon, e barki Allah e amen, ɓe na exemple, ɓe na barki Allah e mooɗon feƴƴi e jam. Jooni hara on tigi kañum no humpiti innugol ngol Allah e kaari, haray ɗum ɗon naa ko haani. Donc haray noon on, menen haray meɗen aami fewtugol ɓe, wata ɓe innu Allah e kaari, donc e Allah e amen. Donc ɓen noon haray ɓe, kamɓe noon ɓe maaka toujours barki Allah e mooɗon haa joom feƴƴi e jam. Donc haray menen noon ɓay ko mawɓe amen. Haray ko hennu menen men haani waɗde, ko hennu on tigi haani waɗde ɗon, ko hennu on tigi faala, haray ko hennu on tigi haani waɗde ɗon. Ko on tigi haani waɗde ko yeetagol ɓe inne Allah waɗi sabu, Allah waɗi on sabu haa haaji on feƴƴi e jam. Allah waɗi sabu ko adduɗon ɗo, ɗum men naftori ɗum moƴƴi, ɗum surri men ka haaju ga. Hay si tawi on tigi a wolnaali ɓe ɗon direct, o acca haa feƴƴa ɗon, o yeeto ɓe inna, "Ha, ndaaron, wiyataake Allah e." Wiya ɗon Allah waɗi sabu. On tigi waajora ɓe noon doy, kono hara, hay si tawi wonaali ko fewndo ka on tigi waɗani ɓe ɗon, tan ɓe sikku jooni awa, on tigi no waɗde ɓe waasere needi ɓay wallitike ɓe. Kono be on tigi yeetooɓe dow anndina ɓe wonde haray ɗum ɗon ellano e muɗum telen ka finde, wi'ugol Allah e Allah, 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 Allah e mooɗon. Naam. Naam, docteur. Haray ɗon noon hay so on tigi waajori ɓe ɗon, hay so haray on tigi wolirani ɓe ɗon, haray on tigi ɓay haray no hulita ɓe seytin, hay so ɓe seytinanay on tigi haray ella alaa e ɗum ɗon. Ella alaa, yo on tigi wowlir tun wondude e teddungal, anndina ɓe, so'ina ɓe wonde ko on tigi faalanaa ɓe ɗo ko moƴƴere. On tigi yeeto ɓe nan karamokooɓe ɓen ɗon, ɓe nanii karamokooɓe e hooloraaɓe no wowlira noon, haray naa noon wowlirtee ko yo wi'e Allah waɗi on sabu. Si ɓe seytinoy ɗum noon, haray naa fus. Yo alaa bakkaatu e muɗum. Ewa, on njaaraama foto, docteur. No gasa mi naatita kadi, ɓay haray no woodi ko mi faalaa ɓeydude, kono mi naata haray kadi tan mi jogo micro on pande. On njaaraama foto, Allah waɗa on njoddi aljanna. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Wa aleykum salam, barakallahu fiik, shukran jazilan. Naam, ɓe naatirɓe email ɗo maaketeeɓe Zeynabu Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi faalaa lannditaade ko maskugol sokeetiiji ɗin. Jooni noon, so tawi hara on tigi no salligaade, ko be on tigi anniyo, si no inna jooni, miɗo salligaade hara e nder ñallal ngal fof mi maskay ka, haray ɗon ko on tigi si salligike wattike sokeetiiji ɗin, leer nde faalaa maskugol, o aray tun maska. Ɗum naa be on tigi anniyo. Tawi on tigi o salligike haa salligi timmi, o wattike noon soketiiji ɗin hoore ɗon, salligi bonoyi. Yani nde mo wattu ɗum soketiiji ɗin, naa yo jooni miɗo anniyaade wattagol ɗi soketiiji ɗo, awa haray ñallal ngal fof mi maska e hoore mum si salligi on bonoyi. Maa ɓe on tigi anniyo ɗum. On tigi si o salligike, o looti koyɗe ɗen haa o gayni, o wattike soketiiji ɗin. Jooni noon salligi boniroyi mo, ɗon o salligo tun o maska. Naa ella few, naa ɓe o wi'a mi anniyike maskugol e hoore soketiiji ɗin. Awa, awa, faaminike. E ko julde ɗaa kadi mi lanndito, ko maa ko ɗon kadi, fii ko sujjugol mo no falji ko nder julde. Jooni noon, so tawi hara on tigi anndaare fii no sujjirtee noon, falji on tigi salmi, taƴi, yalti ko julde fof fuɗɗike julde nde. Hara ellano e ɗum ɗon? Ko ɓuri moƴƴude hara o taƴaali julde makko nden. Allah wi, "Wala tubtilu amalakum." On tan bonnu golleeji mon ɗin. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kono si o fuɗɗitoyke fii, si aray gasi, aray ɗon o heɓi kesum warana ko walka. Kono noon si on tigi no waawi moƴƴinde julde répara nde, haray ko noon on tigi haani waɗde. Neɗɗo no haani, julɗo no haani wonde ingénieur jo ka julde. Tawa kala ka paani on tigi no waawi dépaanude, no waawi moƴƴintinnude. Naam. On njaaraama, albarka, faamini ka lokku baraaji. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, docteur, haray woɓɓe no lanndi ɗo lanndal, wo kamɓe ko ɓe fewni, wo jooni noon si ɓe yehi visite, haray visite on, no ɓe visitirta noon, haray ɓe memay awra on. E jooni ɓe inni si tawi hara ɗum ɗon bonnay suumayee, ma si tawi waɗɗinay goɗɗo lonngal ni, parce que wo haray ko noon ɓe visitirta ooti. Wano honno mi faamaali? Hajja, aɗa mi anndi laaɓaali. Hara goɗɗo ko sowiiɗo ni, so yehi, anndi ka labtaani nde sage-femme ɓen no visita mo ka awra. Wo jooni noon, tawi hara bonnay suumayee, ka waɗɗinay lonngal. O ara ko worɓe visite mo ka ko rewɓe? O wowlaali ɗum ɗon si ko hombo. O inni tun ko sowiiɗo si ɓe yehi visite, haray ko noon ɓe visitirta awra, ɓe watta ndaarugol si tawi position boobo on no ɗumanni. Ɗum ɗon, si tawi ko rewɓe waɗi ɗum, no ngara e bonnata suumayee, waɗɗinta lonngal. Si tawi noon ko worɓe waɗi ɗum, si o heɓi dakamme e muɗum, fotanii mo haa o hibbi ndiyan, ɗum ɗon haray bonnay korka kan, waɗɗina mo lootagol lonngal. Si tawi noon hay si ko worɓe visiti mo, si tawi o heɓaali dakamme e muɗum, fotanaali mo, o wertaali ndiyan, ɗum haray bonnata korka, waɗɗinta lonngal. Baabitu mum on, ko si kala ka tawata on tigi heɓii dakamme, gorko memii mo, fotanii mo haa o hibbii ndiyan makko ɗan, wa si tawii ko kanko e moodi makko yiidi. Ɗon ɗon si ko ñallal suumayee, haray bonnay ñallal ngal, waɗɗinama kadi yo looto lonngal. Si ɗum ɗon waɗaali, mi anndaa si faamike moƴƴi, Hajja. Naam, faamike, docteur. Awa. Naam, aray lan sande ɗo. Ɓe numéro mum sakkitori ko ko 7770. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Jey, on hiire jam. Docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Miɗo mari ɗo lande. Anal ngal ko Naam. e jumaaje ɗen, jentagol innde Allaahu e janngugol Qur'aana ngon, kañum e juulugol tun Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Haray ko honɗum ɓuri moƴƴude? Ɗum no hajja on tigi waɗu fof ka be seeɗa. Mi yi'aali ka winndi wonde ko ɗum ɗaa ɓuri ɗum ɗaa moƴƴude. Kono, yo on tigi heɓu e nder ñallal ngal, e nder juma on, yo on tigi heɓu waɓutu goo, on tigi janto innde Allah. On tigi juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. So on tigi yahi ka juma, ko law o yahi ka juma wano worɓe ɓen ni, on tigi naafa. O jannga Alqur'aana. Ɗin ɗon fof yo on tigi, mi yi'aali ka winndi wonde ɗum ɗaa no ɓuri ɗum ɗaa moƴƴude. Fof noon ko dewe yamiraaɗe. Ɓay noon ko dewe yamiraaɗe, ka be yo on tigi waɗu seeɗa. Ɗon haray woɓɓe kadi no lanndi ɗo, docteur, wo fewndo kamɓe ko ɓe hellifaa, hari hiɓe mari wona duuɓi 12. Wo jooni noon hari mawɓe maɓɓe ɓe innay ko yo ɓe suɓu ɓe hooray, wonaa yo ɓe hooru fow, wona humugol e hakkunde honno talawaasi e ɗowtitere, kene kadi ɓe suɓa tun ɓe hoora, ɓe hoorata lewru ndun fow mayru. Jooni noon kadi wo haa ko ɓe mawni ɗon kadi seeɗa, hari si ɓe ñawlike ɓe yoɓitata kadi. Jooni noon ɓe anndii ɗum ɗon moƴƴa, wo jooni noon ko honno ɗum ɗon, tawi ɓe yoɓitay noon ɗum ɗon fow, kono ɓe anndaa noon ko embere jelu. Wo si ɓe yoɓitay ɗum ɗon fow, ko honno ɓe yoɓitirta, e so tawi ɓe etoray kadi ɗon, ma ko honno jooni ɓe gerdata? Ko sonnaaɓe, duuɓi 12 ɓe hellifa, duuɓi 12 ɓe yiiri ƴiiƴam farilla. Ɗi ɓen ɗon ko ɗum inni, woɓɓe kan noon nennola ɓen ɗon inni ko duuɓi 14, kono ɓe sakkitiiɓe adi ɓay lanndal ngal ko gootal, mi waɗi gootal, ɓeeɗa inno ko duuɓi 14. Ɓeeɗa inni ko 12. Ɓe duuɓi 14 ɓen, ɓen ɗon ko goonga, haray ɓen ɗon ɓe hellifaama few, kellifiye timmuɗo. Kono duuɓi 12, fayda haray na konti kellifiye ɗa. Hay si on tigi ƴiiƴan ɗon, si on tigi taaganaaka hoorugol suumaye on fof, hay so hooraali ɗon o nanngitirtaake haa ɗo heɓa duuɓi 15. Haray ɗon ko ɓuri moƴƴude ko si tawi hiɓe wona omo duuɓi 14, si on tigi tabbitaano ɗon e korka kan, ko goɗɗum o hoorano, acca goɗɗum, si mo anndi, imo maanditi o e suumayeeje ko o hooraano kon, mo haani hoorugol. Ɗon hay so etaali, kono yo hooru. Si mo maanditi balɗe ɗen. Si naa ɗum, yo ɗuɗɗin naafe ɗen, yo ɗuɗɗin hoorugol tenen e alkamisa, e ñalormaaji daneeji ɗi, 13, 14, 15. Haray ko ɗum ɗon ɓuri, ɗum ɗon, mi yi'aali wonde on tigi yoɓu ɗum ɗon fof. Yo hebbin naafugol ngol. Farillaaji ɗi tawata fuutorin on tigi, on tigi woni ɗayɗo, no wi'eten ko on tigi woni ɗayɗo. Ɗin ɗon ko ɓuri, karamokooɓe ɓen ko wi'i kon ko yo on tigi hebbin naafugol, si ko julɗeere nden wonno o juulaano, yo ɗuɗɗin naafugol ngol. Si ko suumaye wonno tabitaano men hoorugol, o hooraano ɗo fof, ko yo on tigi ɗuɗɗin naafugol korka kan. Sabuna, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki hadis selluɗo, wonde farillaaji ɗin, si tawii ɗi yonoyaali yawmal qiyaama, Allah yamiray malaa'ikaaɓe yo ɓe ndaaru e naafilooji jiyaaɗo on, ɓe ƴetta no ɓe timminira farillaaji ɗin. Yo Allah hawrin e sawaabu. Mi udditanii ɓe maaketeeɓe Mouhammad Alpha Ba Italie. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama de. Docteur, ene jenti on. Assalamu aleykum, docteur. On jaaraama. On jaaraama. Wa aleykum salam. Na alaa e mon? Alhamdulillah, yedde Allah. Naam, haray hara nun ɗum ko toragol on du'a fii on ti pour tabitugol e diina kan. Ɗimmun ɗum haray ko honɗon julɗo on du'a duumagol fii pellital e tabital diina kan. Ko on tun du'a duumaade e mum tigi tigi. Jaaraama, yo Allah tabintin en fof e hoore diina kan. Yo Allah yiɗin en diina kan, o arsika en tabutugol e diina kan, ñiiɓa e makka, gollitira diina kan e nder ngurndan men ɗan fof, okkoran timmoode moƴƴere naata ngal janna. Ko julɗo haani waɗde kon taho ko farillaaji ɗin. Ari hadis selluɗo, hadis qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Allah wi'i, "Jiyaaɗo an on ɓattoraali lan e dewal, ko ɓurata mi welde wasi o waɗi ko mi farli kon e hoore makko taw." Idan ko arti kon taw ko farillaaji ɗin. Juulugol ngol, wagutuuji ɗin, no haani juulirde non, e fewndo ka haani juulde ɗon, e nokku ka haanaa juuleede ɗon. Hoorugol suumayee ngol, Janngol Alqur'aana ngol, jantagol innde Allah ngol. On tigi duumo e ɗum ɗo. O watta noon naafilooji ɗin hoore ɗon. Si on tigi waɗi ɗum ɗo, Allah yiɗay on tigi. Si Allah yiɗi on tigi, o hawrindinay mo. Ɗum no maaki hadis selluɗo, wono ka Sunan Abi Dawud, "Idha ahabba Allahu abdahu ista'malahu." Qalu, "Kayfa yasta'milu?" E ko ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala o yiɗi jiyaaɗo makko on, o gollinay mo moƴƴereeji ɗin. Ɓe inni ko honno Allah gollinirta jiyaaɗo on, Nelaaɗo maaki o hawrindinay mo e golle moƴƴe, o waɗa golle moƴƴe ko adii o mayde. Idan haray musiɗɗo, lanndal maa ngal, honno tabitirta e hoore diina kan? Ko yo a waɗu farillaaji ko Allah farli e hoore maa kon. Jannga Alqur'aana on, jantoɗaa innde Allah ko juuti. Etoɗaa, heɗoɗaa maa jannga an tigi siira Nelaaɗo on, ko honno Nelaaɗo wuurirno. Ɓee sahaabaaɓe, ko honno ɓe wakkilorno haa ka diina tabiti? No ɓe wakkilno yeeyi wonkiiji mun ɗin, yeeyi jawle mun ɗen, dogini wonkiiji mun ɗin, acci koɗooli muɗum, acci ɓeynguure mun, acci piiji ɗin fow, fii yo yangano ka diina, yo tabutu e ka diina, yo ka diina, yo ka yaaju, haa woɓɓe lutto e muɗum. Ɗum ɗo, inchallah, wallete haa tabita ka diina, yo Allah tabintinno en ka diina, o wurna en e hoore muɗum, o arsika en timmude moƴƴere, wonaa en aljanna ɓurɗo toowude o. Naam. E ɓe naatirɓe email ɗo, ko ñin kan windi ka ɗoma ɗo. Salamu aleykum. Allo, wa aleykum salam. On jaaraama. Naam, alaa toon. Lottere ni. Awa, awa, awa. Honno, min ɗo mi ɗuɗɗinde haala kam, ɓay hara yimɓe no ɗuuɗi. Mi yetti taw wonɓe heɗitaade ɓen fof, e mi yetti kadi docteur en buy. Honno, mi faalaɓe kadi hari anndingol. Honno, ɗon mi anndude hari ɓe jannino baabe ngan har lan yiɗuno ɓe. Mais gila mi anndi ɗum ɗon kadi mi ɓurti ɓe hiɗude moƴƴa. Jooni mi arta ka lande. En fait, ko lande ɗiɗi mi joyti. Donc, landal aranal ngal ko si goɗɗo hocci ni mbuuɗi. Est-ce que haray ɗum ɗon no dagi hoccugol mbuuɗi en tant que hara on tigi ko julɗo? Landal ɗimmal ngal, honno? Ko fii kadi haray innitirgol goɗɗo. Parce que souvent woɓɓe goo a yiyay ɓe innitira ɓiɗɗo maɓɓe on, ɓe na a ko, ɓe na ɓe innitiri yimɓe ɗiɗo. Donc, au cas où si tawi hara innde nden ko wootere. Par exemple, moodi on tigi na a, min ko oɗo mi innitiri, an na a ko oɗo innitirɗa ma ɗum a, hara innde nden, par exemple, ko innde Nelaaɗo. Kadi hara goɗɗo e maɓɓe mo faalaa innitirde on, hara on ɗon déjà ko Nelaaɗo on ɗon innitira. Donc, haray ko ɗum ɗon mi faalaa anndude, yo ɓe laɓɓinan men. Ah, on jaaraama. Hoccugol mbuuɗi, si tawi on tigi no hooli hoore muɗum, mo hoccirde fii yo o yeynu tun, haa jom majji henndooɗi, himo anndi e wonki makko kin wonde so hocci ɗiɗo, wonki makko kin foolataa mo, o ñaama ɗi, haray no dagi yo hoccu. Kono ko yo taw hara ko on tigi anndi hoccugol ngol kon, ko fii yo joom mum hettu. Wonaa hoccugol fii yo ɗuttir. Si tawi on hoolaaki wonki mum ki, no gasa so hocci ɗum ɗon hettataako, wota o hoccu few, yo terto ɗon o nannga makko en. Bi maana jawdi goɗɗo dagaaki ƴettugol ndi fii ɗuttirgol ndi. Si ko ƴettugol ndi fii yo joom mum hettu, ella alaa e muɗum haray. Kono si naa ɗum, yo on tigi terto ɗon o nannga makko yaha. Oui, si tawi hare, par exemple, on tigi hocci, mais hara on tigi anndaa ɗum ɗon, mais hara quand même on tigi no duti. Mais na a ɓay hara na yanganiiji mbuuɗi, est-ce que, voilà, ko noon tigi waɗata ɗi tout? Ko ɗum ɗon. Taban so on tigi hocci, ko yo on tigi yeynitir. Na wiya si tawi na ko yawata bonde, hara ko tiiɗi kadi ko jogii qiima, ko tawata hara joom muɗum, haray haqqille mum yawata iwde e muɗum, ko yo on tigi yeynitir hitaande. So yeynitir hitaande noon, o yi'aali joom mum, fes o taƴike, haray mo waawi huutorde, ma o waɗa sadaka, o anni yo baraaji ɗin ko joom mum jeyi. Si tawi ko ko alaa fiira fayda, ko alaa fiira mbu koye seeɗa ni, ko tawata joom mum miijata ko fii muɗum ko juuti, on tigi no waawi huutorde ɗon e ɗon. Lanndal ɗimmal ngal noon, mi yejjitii ngal koy. Ay, ko fii innitirgol, honno, hara ko, voilà, innitirgol, par exemple, anndi tuma goo woɓɓe ɓe innay, a, ɓe ɓiɗɗo on hara mo mari innde ɗiɗo, ma ɗum hay so ko innde wootere, mo kala inna ko oɗa innitiri. Donc, du coup, tuma goo woɓɓe, si tawi hara, supposons marɓe jawdi ɓen, ɓe inna, a, ko ɓen ɗon innitira, ma ɗum ko naafigiyaagal, sifa ɗin ɗon piiji. Mais non kadi, si tawi hara au cas où hara mo ɓe faala on innitirde, hara on ɗon ko innde Nelaaɗo tigiri joyti. Est-ce que haray, a, yo ɓe innu ko Nelaaɗo ɓe innitiri ka, hay si ɓe inni kon ɗon kadi ɓe innitiri, haray problème alaa? Ko ɗum ɗon kadi mi faala on ɗum. On jaaraama. Piiji ɗin fof ko annuye. Laal maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Piiji ɗin, golleeji ɗin fof ko ƴettirtee ko annuye on, ko on tigi fiɓi ka ɓernde muɗum haa o yaltintinni, o wowli kon. Allah ko ko woni ka ɓernde kon, ko ɗum woni ndaarde. Tawi on tigi no fiɓi ka ɓernde wonde ko Nelaaɗo o faala anniyi innitirde. Kono mo ɓay oɗa kadi ko Nelaaɗo innitira jooni, omo jonnude on ɗon e fii ngal teddungal ɗon. Haray na ella heɓa e baraaji ɗin cenduɗi ɗi non. Amma si ko naafigiyaagal hollugol yaltintinana oɗa, awa ɗo ko an men innitiri. Fii on tigi no jogii jawdi maa ko lanɗo maa ko ɗum, hara no anndi noon na on ɗon innitiri, ko goɗɗo goo innitiri ɗum, ɗum haray on tigi laɓɓinaali annuye on. Ɗum noon haray annuye on, si on tigi laɓɓinaali annuye on, Allah yoɓataa mo. Hi woni jooni noon. Si tawi jooni, a yaafe, masalan jooni, no waawi jooni hara benji on ko Muhammadu wiyetee. Ben sagata on ko Muhammadu wiyetee. Masalan, gorko on anniyo kañum inna kañum ko ben mum innitiri. Jiwo on kadi inna anniyo kañum kadi ko ben mum innitiri. Ɓay ɓe tawi ko ɓe tokoraaɓe. Ko ella alaa, mo ɓe haray ko anniye mum, Allah, mo ɓe Allah yoɓay ɗum ko anniyi teddingol mawɗo mum kon. Ɗum noon haray na ella. Awa. Awa, si tawi noon, par exemple, hara jiwo on, hara mo annino innitirgol miñan makko, mais hara so o lanndo haa ɓenna mo, "A, miñan ma dey ko Nelaaɗo innitira." Nde tawnoo noon hara en waata comparude Nelaaɗo e miñan on tigi, fof mum haray na gootum level on. Jooni haray ko innitirgol haray Nelaaɗo on ɓuri ka miñan makko ka, parce que hara won moodi makko kadi on ɗon o innuno. A, o kanko de mo anndi woɓɓe goo inneteeɓe ɗen ɗon innde, mais kono nde tawnoo hara wo ɓen ɗon no hunji Qur'an. O, parce que, oui, allô, coupé. Hari taƴi naane. Hari taƴi naane, mi faamaali. A, yaafe. Non, min ni kan, par exemple, hara moodi makko on ɗon no anniyi innde goo. Parce que woni o ɓay hara on ɗon no hunji Qur'an, o fii yo ɓiɗɗo on artu hunjiɗo Qur'an on. Hara oɗa kadi no anniyi innde goo, mais hara mo jiwon anniyi on, hara on ɗon ko Nelaaɗo tigiri innitira. Haray onon ko no marɗo e ñaawoori ɗum ɗon. Jooni noon ko tokoraaɓe? Si, voilà, ɓe fof ko innde wootere kadi ɓe joyti, ko ɗum ɗon. Ella alaa, mo ɓe heɓay ɗon anniye mum on. Inchallah, oɗa no anniyi ko fii yo on hunjo Qur'aana, ko ɗum o innitiri oɗa. Oɗa no anniyi ko innitiri ko ɓay ko Nelaaɗo, inchallah, mo ɓe no jogii baraaji sabu anniye on, ko wiiɗen kon naane, innamal a'malu binniyat. Awa, gasi. On faamini kam, on jaaraama. Awa, barka, on jaaraama. Ɓe maaketeeɓe Khadija Diallo. On jaaraama. Nana toon. Tere no jetti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Honno min fii woɓɓe lannditinaani ko mum. Wano ɓay ka men toon ni si ɓe duwaade, ɓe waɗde duwaa, ɓe duwi to. Ɓe duwoo ni, ɓe na yo Allah waɗu barke ɗum, barke Nulaaɗo, barke ni e ni, barke ɗum. Est-ce que ɗum no dagi? Barkinorgol ɗum e duwaa. Naam. On jaaraama. On jaaraama. Ellaaji no woodi e konnguɗi wonaaɗi e wowlude ɗin ka du'aaji meɗen no fina tawa non anndi. Ko ɓuri ɗuuɗude kon e yimɓe men ɓen diina kan ko fina tawa, wonaa ko janngana. Si on tigi nanii goɗɗo no karamokoojo ɗo no du'oo, no o du'ori non, kan kadi mo ƴettirde non, kan kadi o du'ora non. Goɗɗo goo kadi ƴetta juuɗe makko, goɗɗo goo kadi ƴetta juuɗe makko. Wi'ugol barki Nelaaɗo, e Allah waɗay huunde kadi barki Nelaaɗo, barki ɓurnaaɗo, barki teddugol Nelaaɗo, barki Makka, barki Madiina, barki Arafa, barki Muzdalifa, barki Jabal Kaaba, barki Jabal Nuur, barki Gaare Hira, barki leemu newun kun ɗo e ɗo. Ɗum ɗo pellet Makka no waɗa barki. Kaaba no jogii barki. Nelaaɗo no mari barki. Nelaaɗo no ɓuri mari barki. Kala ko Allah tagi kon fof ko Nelaaɗo ɓuri jogaade barki. Kono wi'ataa on tigi jeejirta Allah barki Nelaaɗo kin. Fii honɗum? Ko jeejirta Allah, ko ko waɗanɗaa Allah kon. Ko dewal ngal waɗɗaa an tigi. Ko ngal ɗon haanɗaa jeejirde Allah, yo Allah waɗane ko faalɗaa ko, maa yo Allah dande ko hulɗaa ko. Nelaaɗo heɓugol jaahu, maa o heɓugol teddungal, ɗum na an waɗi. Ko ɗum waɗi na ɗum non jeejirta Allah. Ndaare ɓee ɗoo yimɓe tato fottunooɓe e laawol, tawi jakka ɓe yaarta ɗon ko senngo wooto. Ɓe yahi haa nokku goo ndiyan ɗan ƴiwni, ɓe yahi ɓe sori ɗon e fammeere. Allah ittoyi hayre dow ton ari uddi fammeere nden. Hadis anndaaɗo wonɗo ka Sahih Bukhari e ka Sahih Muslim. Ɓaawo Allah addi nden hayre molnande, tuntere molnande, uddi hunduko fammeere nden, ɓe inni ɗum ɗo ko Allah soki en ɗo. Mo bee yo ndaaru golle ɗe waɗuno hara ko fii Allah ɗum o waɗirnoo ɗe. Jeejiren ɗum Allah, fii yo Allah yaltin en ɗo. Ɓe ndaari golleeji maɓɓe moƴƴi ɗin, oya inni Allah, hiɗa anndi min miɗo jogino neene e baaba, miɗo ɗiggannoo ɓe, miɗo ɗoftii ɓe, miɗo dankii ɓe, moƴƴi non ñannde goo, mi yahi, mi leetoyi, mi neeɓoyi ka ɓiroygol daabeeji an ɗin, mi ari, mi tawi ɓe huylike. Ɓiɓɓe an e ɓeyngu an no haɓɓitii yaray, mi inni o'o, ko tuma mawɓe an ɓen yari, ɓay ko non woowi, ko tuma mi addi mi yarni ɓe, si ɓe luttini onon kadi yaron. Ɓiɓɓe an ɓen wulli ɗon haa weeti, ɓe jogii mi koyɗe ɗen lan tambii ɗon ɓiraaɗan ɗan, mi aami findingol ɓe, mi aami jonnugol ɓiɓɓe an ɓen ɓe yara, kamɓe ɓe yaraali. Haa weeti, ɓe immii, ɓe yari haa ɓe ganni si ɓiɓɓe an ɓen yari. Allah, si ko mi waɗirno ɗum ɗo ko fii maa, Allah ittu men ɗo. Hayre nden nde dirti, ɓe hayni aduna on, ɓe tawi jaka naa ka kabru ɓe woni, ko ka aduna ɓe woni. Oya inni min, miɗo joginoo ɓiɗɗo bappa an jiwo, miɗo yiɗunoo mo haa feƴƴiti. Mi ɗaɓɓiri mo bonki, mi rewirte ɗen fof, o salii. Heege nden heɓoyi ɓe, ɓe heɓi tampere, o aroyi ka an, o inni miɗo faalaa yaa wallan. Wallu men, men, we heege tampiri men, men mannike. O inni, mi inni mo ɗum ɗon problème alaa, kono non hiɗa anndi. En rewayɗa non rewenɗa. Haa o tampi, o ɓorti, o waali, o ɓorti, mi ɓorti, mi fokkitani mo. O inni, he, hul Allah wota uddutu, ko a uddaa kon, si naa no Allah yamiri yo uddite non. O wi'i mi, ɗum ɗo ngol konngol yani e an ka wonki, mi ɓorni, mi yanaali e makko, mi ɓorni, mi ƴetti mbuuɗi, mi jonni mo. Allah, si ko mi accirnoo on ɗon jiwo ko sabu maaɗa, Allah udditan men ɗo. On tumati, o udditi kadi, tawi jooni hoore feƴƴay kono baraaji feƴƴataa. Tammo on inni, Allah, min mi gollina yimɓe, mi yoɓa ɓe. Mi gollini goɗɗo goo, mi yoɓi mo, o yawi. O añi, o acci ɗon, o nangi law makko, o yehi. Mi ƴetti ɗum ɗon, mi soodi dammi. Ɗin dammi ɗuuɗi, mi soodi na'i. Ɗin ɗuuɗi, mi soodi gelooɗi. O yahoyi haa neeɓoyi, o artoyi non, o ari, o inni, he, jiyaaɗo Allah, haqqe an no e juuɗe maa. Mi golluno ɗo, jonnuɗaa mi, mi añi. Jooni miɗo faalaa yaa jonnitan. O wi'i, men yehi, mi inni mo, ayi nde, ayi nde ɗo, ko yiɗaa ɗo kon fof ɗii daabeeji na'i. On tumaati, o wi'i, ko yiɗaa ɗo kon fof ɗii ɗo daabeeji ɗum ɗo fof ko an jeyi. Ko mi yoɓuno ma añuɗaa, ko ɗum mi soodi, ko ɗum Allah waɗi barke mum. Ƴettu fof ko an jeyi. O inni moodi wota jalkitan. On tumaati o soggi fof o naɓi. O wi'i, Allah, si tawi ko mi waɗirno ɗum ɗo ko fii maa, mi jeejirii ma sabu ɗum ɗo, ɗee golle am moƴƴe ɗo, itta men nde hayre. Allah itti hayre nden, ɓe yalti, ɓe yehi. Ɓee ɗoo ko golle ko ɓe waɗnoo kon, ɓe jeejiri Allah. Toror Allah inna, Allah, sabu ko mi yiɗi Nelaaɗo ko kaari. Allah, sabu ko mi ñentini Nelaaɗo maa on kon waɗnan huunde kaari. Allah, sabu ko mi juuli ɗoo kon waɗnan huunde kaari. Allah, sabu ko mi hoori ɗoo kon waɗnan huunde kaari. Allah, sabu ko mi ɗiggani yumma an e ben an kon waɗnan huunde kaari. Allah, sabu ko mi tottude haqqeeji ɗi e ɓeynguure an nden kon waɗnan huunde kaari. Ko ɗum Allah jeejirtee, ko naa wi'ugol barki Nelaaɗo, barki ɗum ɗo, barki ɗum ɗo. En torki Allah yo Allah o hawrindin en e sawaaba. On anndi toragol, du'a, ko dewal. Nelaaɗo maaki, "Addu'aa'u huwal ibaada." Toragol Allah ko dewal non. Dewal. O wi'i, "Addu'aa'u mukhul ibaada." O wi'i, dewal ko ɗum woni ngaandi mbuso dewal ngal. Du'a ko ɗum woni mbuso dewal ngal. Ɗum non, etoɗen annden ko honno du'orten. Ndaaren Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko du'i kon fof. Ɓee sahaabaaɓe ko du'i kon fof, on nantaano wi'e toon barki kaari, barki kaari, barki ɗum ɗo, barki ɗum ɗa. On le, yo Allah hawran en e sawaaba. Naam. Ɓe numéro mum sakkitori ko 2822. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray min salmini on ɗon, en salmini docteur en. Haray mi welti kadi fii bayaana o. Haray min ko mi ɓari lanndagol ɗon ko piihoy ɗiɗoy. Jooni ono docteur ni, si goɗɗo woni pare ari ka juulirde ni, tawi par exemple ɓe juuli, wano nin nen ni jooni ono geeƴe. On tigi ari tawi imaamu on par exemple ɓe juuli darɗe ɗiɗi aranere ɗen, feññinteeɗe ɗen. Jooni, si tawi woni on no o juulde e maɓɓe e ɗen ɗon ɗiɗi. Jooni kanko noon, si imaamu on salmini, o immo juultugol e darɗe ɗiɗi makko lutuɗen. Ɗen ɗon haray mo haani ɗe feññinde ka, haray ɗen ɗon ko yo janngude qunuut. Ɗum noon ko question arano on noon. Ɗiɗaɓo on kañ kadi ko wano mi lanndike no wano affaire o, ɗuma, ittugol jakka, wano affaire cuuɗi ndin. Jooni darna wano galle Lagine toon ɗe hara ɗa luyni ɗe. Ɓe yoɓiima, haray ka ɓe yoɓumaa ɗon, ndu waɗa ittande ɗin ɗon jakkaaji ka, haa haray hiɗa waawi maritinde, ɓay haray ɗa mari haray goɗɗi goo kadi ko ittanta jakka, haa si hitaande ka wowɗa ittude, wano par exemple sabborde suumayee, Si ɗum ɗon hewti ittiɗaa ɗon fof nde wootere ka haray mbuɗɗi ka honno ɗi ka suuruɗaa ɗi haray ko fewndo ko hendiɗaa ɗi ɗon ittata. Haray ko ɗum ɗon mi faalaa yo laɓɓinan noon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooni ƴetten sakkitingal ngal. Ɗon haray ko on tigi hawtindirɗi fof o itta nde wootere. Wonaa fewndo ka on tigi yoɓa location on ɗon, wonaa ɗon e ɗon zakka waɗɗotooɗi. Ɗon maa ko si hitaande timmiti e juuɗe, e timmiti, ɗi timmiti hitaande hara ɗi junngo makko so o itta zakka. Kono si tawii mo mari goɗɗi goo, ko e mo waɗi lewru ko ndun ɗon ka hewti o e nder hitaande nden o itta e zakka makko on, ka ndun ɗon hewti o, e ko o mari kon e ɗiya e ko o heɓi kon ka location, e ko o heɓiri nokkel ɗin on fof yo ittu ɗon. Wona kadi haa ko arata. Kala ko o jogoyi kon ɗon kadi si ko arata hewti o itta zakka, ko non o kontinirta, haray ko ɗum ɗon woni ko haani kon, ko non o haani ittirde zakka. Jooni, ka julde ɗa, mo ari tawi almaami heɓi darɗe goo, ɗe o juuli e ɓaawo makko, o tawti almaami no wirde non jooni ko geeƴe, o tawti almaami ka darɗe ɗiɗi sakkitiiɗe, suuɗeteeɗe, ene ko ɗen ɗon woni arane makko ɗen, kaa ko ɗen woni sakkitiiɗe makko ɗen. No yeddira hakkunde karamoko, wano Imam Malik kanko o wi'i, ka janngugol, kono almaami janngirno non on tigi janngirta. Ka jooɗo immo, ko mahagol. Maanaa si ko Imam Malik kanko o wi'i ɗen ɗon ɗiɗi, si almaami salmini ɗe on tigi yoɓoyta, ko yo on tigi feññin jannde nden, ɓay almaami feññinno jannde mum ka darɗe mum ɗiɗi arane. Maanaa jooni on tigi yoɓay ko o tawno almaami juulii kon. Almaami ko o tawno o juulii kon, o jannguno Faatiha e simoore o feññin ɗen ɗon ɗiɗi non. Kan kadi ko yo gerdu non. Ko ɓuri sellude kon, ɗen ɗon ko yo suuɗu jannde majje on. Ɗee darɗe ɗiɗi o tawno almaami no juulude. Ɗum ko Faatiha tun o jannguno, o suuɗi. Yo waɗu ko ɗen ɗon woni darɗe makko arane. Si almaami salmini, yo waɗu jooni ka haqqille makko wonde ko kanko tun woni e juulude geeƴe. O heɓi darɗe ɗiɗi arane ɗen. Luttani mo ɗiɗi. Idan ɗen ɗiɗi ɗon no annda haray ko yo suuɗu ɗe. Ko ɗum waɗi kala ko tawɗa almaami, habbirɗa, tokkiɗa ɗon, waɗu ko ɗum ɗon woni fuɗɗoode julde ma nden. Tokka non. Si almaami salmini, waɗu jooni a heɓi beru ɗum ɗo, ko an tun woni ɗo julde feere. Ɗa timmin, tokka ɗon timmina ko ɗum waɗi. On non hadisi wiiɗo fa atimmu on. En anndi on non ko ka Sahih Muslim, on non ka Sahih Muslim. Bal, emo ka Sahihayn. Fama adraktum fasallu, wama fatakum fa atimmu. Ɗon timmingol ngol ko ya tokku ɗon. Wonaa a yoɓu ko almaami juulnoo kon e ɓaawo ma. Ko jooni ko tawɗa almaami kon juulɗon, ko ɗum woni fuɗɗoode julde ma nden. Si almaami salmini, tokka ɗon non, kontina. Ɗon ɓuri welde fii, ko ɗon ɓuri sellude kadi. Amma faqdu, riwayatu Sunan. Ka Sunan, on riwaya mo ka Sunan Tirmidhi, ka Sunan Ibn Majah, e sunanuuji goo, himo selligoy, kono ko oɗa ɓuri mo sellude, oɗa kadi ɓuri welde fii. En torike Allah hamdu e sawaba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jam en ala toon? Jam tun ala e mooɗon, no hayfi? Eyi, yettere Allah, alhamdulillah. Eyo. Lanndal ngal ɗo ko fii wano ko ka commerce wano woɓɓe meɗen wondi ɗo ɓe kamɓe, no ɓe ñawlirta on tigi non, no ɓe woni e yeeyirde non, naa non ɓe ñawlirta on tigi, ñawlay on tigi. Jooni ɓe yeeyay ɗo huunde wano wa 15 000 francs, tawi woni ɓe ñawlay on tigi, wano wa 500 maa ɗum wano wa 1000 francs ñamaande. Voilà, mi faala lanndade non mi annda so hara no dagii ka on tigi, ɓay hara on tigi alaa moyen, alaa no waawira, alaa on tigi faalete e juuɗe maɓɓe, hara kamɓe jogitii, si tawi hara on tigi no dagoo ka on tigi waawata yahude yettoya e juuɗe maɓɓe. Ɗum ɗon. Ɓay hara on tigi no anndi tigi, ɗum ɗon, kamɓe si ɓe ñawlay, ɓe ɓeyday. Tawi non woni ko on tigi soodo haray kono wa. Tawi non woni ko ɓe ñawla. Ah, ligne on laaɓa moƴƴi, kono ko mi faami kon, no sella ɓurdi dinnugol hakkunde cash on e ñamande. No sella jooni kam innama, a, o téléphone ɗo, si tawi a yoɓay jooni, ko 500 000. Kono si tawi ko ñamaande, ko 600 000. Jooni non ko honno mo ƴettirta, inna, a jooni mi ñawloto. Haalde fotte ñamaande nden, ɗon no sella goy. No sella ɓurdi dinnugol hakkunde yoɓoowo ɗon e ɗon e ñawlotooɗo. Ko woni sellataa, ko mi yeeto ma ɗin ɗon piriiji ɗiɗi. Min na si ko jooni jooni, ko 500 000. Si tawii ko haa yontere hannde, ko 600 000. Inna awa gasii jooni, mi ƴettiri goɗɗum e muɗum jooni, ɗum ɗon woni e compte am. Jooni miɗo yahude ɗaa, mi yiidoya e koto annda ma e ɓeyngu am, mi diisinooɓe, mi annda ko honɗum e mum mi ƴettata. Kono noon ɗum ɗo jooni, mi ƴettaniima garantie wonde mi ƴettay ɗum ɗo, kono ko yo mi yoɓu jooni cash, maa ko mi waɗu ñamaande jooni haa mi iwta ɗaa, tawa on tumaati mi anndinte. Ɗum ɗon sellataa. Wonaa yo on sertu ka wonɗon ɗon haa an annda ko honɗum e, yeetoɗaa mo ko honɗum e mum ƴettirɗaa. Maanaa ɓen ɗon jooni wonɓe ɓe tawata ko ɓe ñawlirta kon no ɓuri ko ɓe yeeyirta kon si ko cash, no dagi. Ɓayno no dagi, no sella ka yaha sooda e juuɗe maɓɓe. Ella alaa. Naam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay, jana alaa toon. Jam tun, alhamdulillah. Honno min ko mari ko mi lanndoo ɗo, si tawi jooni ɗa wondi e moodi ma, honno e ɗee leyɗe ɗo, honno hara noon o itta e dépense tigi, kono nde wonde o mankina e dépense ji ɗin, nde wonde o sattondiray haa si o jonna ma dépense ji ɗin. Jooni noon o inna ma noon, honno sa ƴanti mo noon dépense ji ɗin, ma sa monike, hara ni a monnanike mo fii ko alaa accude dépense, hara kadi hiɗa anndi himo waawi ma jonnude dépense ji ɗin normal, ɓay mo gollude normal, himo waawi waɗde si mo anniyi. Donc, sa monike noon a jokki haaju ma, honno o inna ma an a muññaaki ma a annda alaa. Donc, o inna noon ɗum ɗon noon wadday on honno, ɗum no waawi on hay senndude. Ɗum ɗon no hara kono ma ɗum kadi exemple ɗo ni o inna ma jooni awa, o ma ɗum o waɗa, o natta on an e paykoy koy fof Afrique, et puis so o natti on kadi on seeɗa. Est-ce que noon ɗoftagol mo ɗon ka nattugol, ka jokkugol mo ɗon hooton Afrique, sa ronkoy ɗoftagol mo ɗon kadi, ɗon kadi ko honɗum haray ɗum ɗon? Ah, so naati sinema yarta Afrique ɗo haray ko problème walla. Kadi Afrique ga kadi no wuuro yo. Yo on tigi inno natte lan Afrique. Kono Afrique min ko toon ittuɗon mi, min ko toon mi anndi. Ko toon welatan mi. Ah, ɗon, on, ɗon anndi toon no wuuro, kono. Kono si on tigi anndi ko nattirde mo, on tigi ko miiji kon si nattiima ko fii lorrugol mo, parce que si nattiima bonnete kaydiiji ɗin fof, ko kañum anndi fii kaydiiji maa ɗin, hara o lorrete woni. Voilà, ɗo noon, lekki ɗum haray ko on tigi muñño nan. Yo muñño, o jeejira mo doy fii dépense ji ɗin. Si woni on tigi ko yoorɗo junngo, hay worɓe goo karare no yoori junngo, haa ɗo haray ko on tigi muñño, o inna, o jeeja. Kori walle, kori accee ɗum, kori ko haqqe amen hoore mooɗon waɗira doy doy. So on tigi anndi so o hurminira mo artirgol mo Afrique, yo on tigi waɗa doy, o ñeeñina doy nan. Aw. Ah, ko ɗon on tigi watta. On anndi wonde no woodi ka on sonnaajo rewanta moodi muɗum e nooneeji goo, o waɗina mo huunde hay so anniya noon. O woni taw on tigi waɗa tun, o waɗa e doole. Ko woni o ko sonko, ko ñaande, ko ɗumannagol, on tigi waɗa doy, multa, multa doy. Ƴettu soojo on wonde si on tigi o multiimo, o ŋaañi daande nden, o waɗinay mo piiji ɗin hara gere waɗaali. Ko ɗum woni ko ɗaɓɓaa kon. Sonnaajo o heɓa e politique, o wona ƴoƴuɗo, kala banteejo annda ko honto o rewata, o henndoo o gorko, o jogoo mo ka tawata, o waɗinay mo ko o faalaa e ko o faalaaka. Kono ɗum heɓortaa e hoore doole tun, e hoore ñaande, e hoore wi'ugol min bee mi henndoo, bee ɗum ɗo, bee ɗum ɗo. Kono ko politique ko doy, doy, doy. On faami? Ko noon warrete nani. Yo taw artu Afrique ga. Ndaa noon taw amen ga koy. Allah moƴƴin dewle ɗe, waɗa barke e majje. Amiin, amiin. Waɗa en fof hulooɓe Allah, waɗa worɓe hulooɓe Allah, e dankotooɓe sonnaaɓe mum ɓen lanno maaki. Worɓe ɓen, ko ɓuri moƴƴude e worɓe ɓen fof, ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mum nden. O maaki, ko min ɓuri on moƴƴaade e ɓeynguure am. Wallahi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, himo yiɗunoo sonnaaɓe makko ɓen, himo dankii ɓe, o fijiray ɓe, o alaa ko e golle ko tawi hiɓe golla o, kan kadi o aray ɗon o hippo o golla. O herƴay taku, o herƴay jakatu, o yewroto conndi, o waɗay piiji ɗin fof. No haani worɓe ɓen kañum kadi ɓe ñentinama ngon senngo ɗon kadi. Sunna on wonaa raɓɓinɗingol conci ɗin tun, e accitugol waare nden tun. Ɗan noon tun, ɗum noon koye sunnaaji ɗin jeyaa, kono kadi dankagol ɗo ɓeyngu muɗum, yiɗa ɓeyngu muɗum, e waɗana mo ko mari feere kon fof fii no o weltora, kanko e ɓiɓɓe ɓen, ɗum haray kadi ko e sunnaaji ɗin jeyaa. Yo Allah tabintin on e majji. Yo, min ko maɗo lanndal ko fii o duwaaji, si goɗɗo wano waɗugol ɗi bayanaaji ma o waɗugol, o jannginita yimɓe no jogii du'a, ɓe so ɓe janngaa ɓe, nde ɓe ɓaara, ɓe waɗa ɗon du'a. Est-ce que on du'a, ɗi du'a ɗon no moƴƴi? Si tawii ko goɗɗo torii du'a, no waawi waɗirde du'a on ɓaawo jannde nden, woni ɓaawo bayaana ma ɓaawo darsu, ma ɓaawo hunjagol, fayɓe hunjagol Qur'aana. Si tawii goɗɗo torike du'a, ella alaa. Kono noon duumagol tun wonde kala ka gayni janngude waɗay du'a, kala ka gayni janngude waɗay du'a, ɗum ɗon o aray bidiya naati. On jaaraama. Albarka, on jaaraama. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tan alaa tun, hiɗon e jam? Ii, jam tun, yettude Allah. Onon le toon? Alhamdulillah. Min, docteur, lan faala o lanndagol ɗo lanndal ko yowndiri ko janngugol ni ñande wo ñande waɗana hoore ma inna, ñande wo ñande mi jentoto innde Nelaaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam laabi 10, laabi 20 ni ñande wo ñande bimbe kiikiiɗe. Inna min astaghfirullah laabi 10 ni ma ɗum laabi 20, afwan. Ma ɗum inna kadi a innay subhanallahi wa bihamdi laabi 100 bimbi on, laabi 100 e kiikiiɗe on. Haray non ko honno woniri e muɗum? Haray no yowdiri e bimbi ka, haray ɗum ɗon kooti waɗu ko beru ko Allah taaɗinni o tigi o. Haray ko ɗum ɗon lanndal alaa. Yara happugol adadu, na enen waɗanta ɗum hoore meɗen. Sellata ka an tun kalkila inna jooni a waɗa ɗum ɗo laabi 10, ɗum ɗo laabi 20, ɗum laabi 100, ɗum ɗo laabi 50, sellata ɗum ɗon few. Kono noon no woodi, so a ndaari ka Hisnul Muslim, a taway no woodi toon ka wi'a wano bimbi, azkaru saba wal masa, bimbi, ya juulne Allah sallallahu alaihi wasallam laabi 10. Kiikiiɗe kadi juula e makko laabi 10. Wi'a la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, bimbi on laabi 10, kiikiiɗe laabi 10. E astaghfirullah wa atubu ilayhi laabi 100. No wi'a la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, si on tigi no wakkili, no waawi waɗde laabi 100. Ko happaa kon, ko Nelaaɗo happunoo kon, a waɗay ɗum ɗon, mbeɗa on adadu ɗon. Kono si naa ɗum, ko yo a jokku tun haa ka ronkuɗaa o. Sellata ka an tun happanaa hoore ma adadu, inna ko bee mi waɗa ɗum ɗo, mi waɗa ɗum ɗo laabi haa sabakaari bimbi, ɗum ɗo haa sabakaari kiikiiɗe. Na on tigi happu few, hara on tigi waɗi bidiya. Naam. Awa, aray ɗo ko, parce que ko mi nanta ko mi jentike ɗo vidéo goo, woɓɓe no inna sa inni subhanallahi wa bihamdi laabi 100, junubaaji ma ɗin hay si no fota wa pelle, aray Allah yaafoto ma, yaafoto ma e muɗum. Ko sabu ɗum mi landani landal ngal. A, ndaare, so tawi hadis no woodi wiiɗo ɗum, haray en jaɓi. Si ko on tigi ɗum kalkilani hoore mum waɗi ɗum, ɗum haray en ƴettata few. Ya, ko ɗum, haray on jaaraama, Allah hokku baraaji ɗi. Amin. Barakallahu fiik. Barka mum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. A haray ko lande ɗiɗi mi mari ɗo, landal aranal ngal ko yowiti e o juulugol sunanul moratibiji ɗin ka 12 ma ɗum 10 on, haray ko honɗum e mum ɓuri tabutude e Nelaaɗo on, ko waɗugol 12 on e ñallal, ma ka ko 10 on? E ko ɗum woni landal aranal ngal. Landal ɗimmal ngal haray kadi ko yowiti e maskugol ngol e ka hoore tiggaare wonande sonnaajo on, haray est-ce que ɗum ɗon kadi hino selli e bimbi? Jaaraama. Ka sunanu ratiba ɗa, hadisaaji no selli ɗiɗino. Si on tigi ko 12 o waɗi, ko e hadis selluɗo o tippi, hadis Aisha on. Si tawi ko ka 10 o cippi, ko e hadis Anas on no selli, ken ɗiɗi non ko on tigi waɗi o no sella. 12 on ko on tigi waɗu nayi ado fana, ɗiɗi ɓaawo fana, ɗiɗi ɓaawo futuro, ɗiɗi ɓaawo geeƴe, ɗiɗi ado subaka. Woni 12. Ko hadis selluɗo kadi. Hadis selluɗo no ari, ɗiɗi ado fana, ɗiɗi ɓaawo fana, ɗiɗi ɓaawo futuro, ɗiɗi ɓaawo geeƴe, ɗiɗi ado subaka. Ɗin non ko on tigi tabite mum, ella alaa e mum. No dagi. Landal ɗimmal ngal ko honɗum? Ko maskugol ka hoore tiggaare wonande sonnaajo on, wonde tawi o tigi salligike ɗo jooni, o tiggo, o yaha non e nokku ko tawata ara ittugol tiggaande welataa fii, est-ce que himo yaana, himo ɗumannane ɗon e maskugol hoore tiggaare makko nden? Ko honɗum hayta, ko honɗum haɗata o, yani ko honɗum haɗata o maska ka sukundu makko? I jooni innen hara o tigi hino e nokku ko tawata ittugol tiggaare makko nde welataa fii wano hara worɓe no ɗon maa ɗum. E ɗum wano hara o waata ittude tiggaare nden ɗon jooni o inna ɓa hara mo salliginoo si o tiggi o yo masku ɗon, sabu ko woɓɓe mi nani no waɗa on e yewtere wondema no sonnaajo hino waawi maskude e ɗuma ɓe addi wondema e dalil mi annda sonnaajo Nelaaɗo on neene Ummu Salama hiɓe maskayno ka hoore tiggaare, ko ɗum waɗi si miɗo lannditaade. Ɗum ɗon wonaa ko selli. On ɗon no woodi ka qissa, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maski e hoore meeterol makko, ko ɗon ɓe eɓɓi tiggaare nden. Kono jooni ko honno o sonnaajo salligori yeeso worɓe jananɓe, o lootiri juuɗe makko ɗen haa hewti ka coɓɓuli juuɗe? O looti koyɗe makko, o ñori, o looti koyɗe makko ɗen yeeso worɓe jananɓe ɓe. Ɗum ɗon kan ella alaa e muuɗum. Ka maskugol, mo waawi maskugol ka ley tiggaare hara worɓe yi'aali sukundu makko no fewi, puisque no sella ka on tigi townira seeɗa e tiggaare nden ngo sengo o naɓa junngo wooto, o maskira hoore makko nden junngo wooto pet, hara ɗum ɗon yi'aake few. Kono ko honno o lootiri juuɗe makko ɗen yeeso worɓe jananɓe? Ɗum ko sama kala non. Ɗum ko wona e wolde ɗon ko fof ko sama kala. Yani sonnaajo on o duwaaka salligaade yeeso worɓe jananɓe. Si tawii woni o salligi ka o looti juuɗe makko ɗen, ɗon newnaama ɗon kadi yo ƴettu junngo makko on, o sorna ka ley tiggaare, o maska sukundu ndun. Ko sukundu ndun haanaa maskeede. Wonaa tiggaare nden haanaa maskeede few. Si tawii non jooni hara on tigi, ennen himo waɗi lekki, tawi ko yo haɓɓu, naa yo firtu, si naa ɗum lekki kin bonay. Masala, si ko ɗon waawi maskugol e hoore tiggaare nden, hara ko fii ɗum ɗon, kono naa fii o ɗuma ɗa. Ok, haray si mi faami jooni wano nde yewtere nde ɓen ɗo wii ɗon, on hadiisi ɗon, on ɗon haray ko lowɗo ne, wondema e sonnaajo Nelaaɗo on, e ɓe maskayno e hoore tiggaare maɓɓe nden. Mi yi'aali ɗum ɗon hay nokku, mi yi'aali ɗum ka winndi, mi yi'aali, mi nanaali kadi karamokoojo no wala ɗum hari haa hannde. Mi yi'aali min. No haa to ñande vérifiegol haa o holla en. So tawi sir batte on o selli, tawi Nelaaɗo no annduno, tawi fii tun sonnaajo on waɗiino, sonnaajo Nelaaɗo on waɗi, ɗum ɗon tun wonata dalil, puisque lasili on ko sukundu ndun maskete. Si tawi non hara Nelaaɗo yi'ii ma Nelaaɗo yamirii mo, ɗum haray wonii dalil. Awa, on jaaraama, docteur, albarka. Albarka, on jaaraama. Ɓe naatuɓe makeɓe ba 03. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama de. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min haray lanndal an ngal ko suka, ben makko feƴƴini. Jooni noon bappa makko, wi yumma makko. Bappa makko noon no marno sonnaaɓe goo. Mi inni. Ani bappa makko roni biro makko. Ii, bappa makko roni biro makko. Jooni noon bappa makko no mari sonnaaɓe goo, iɓe mari toon ɓiɗɗo. Ɓe faalaa ƴettude ɓiɗɗo. On ɓiɗɗo jiwo ɗon okka suka on, ɗum ɗon no dagoo? Ii, ani fii ɓe njombi yumma suka on. Haɗataa suka on kadi jomba ɓiɗɗo maɓɓe, no dagi. Ok, awa. Wa aleykum salam, tanti Yinti. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan. Haray min lanndal an ngal ko Fuuta ni, haray ɓe inna chaque année, ɓe inna ɓe waɗde sadaka, e ɓe inna koɗooli ɗin fuu, ma fii district on fuu. Ɓe inna noon ko yontigi kadi e cotise ɗum ɗon. Est-ce que ɗum ɗon haray no dagi on sadaka ɗon? Wallahi, hajja, ɗin sadakaaji jooni, sadakaaji moderne, yani maanaa jooni ñembe ñembe, ɗi sadakaaji, mi sikka haray fii Allah no e majji buy, haray ko heewi kon shirkuji no ton, bid'aaji no ton. Kono si tawi jooni, si en farli jooni yimɓe ɓe Allah jonni moyen, ɓe halda jooni, mo bee ko Allah taaginan ɗum kon hawten ɗo, yahen ka misiide meɗen, maa ka district meɗen, yahen ñamminen miskinɓe ɓen ton. Ko waɗi no woodi ton ɓe heɓataa teewu si wonaa hara ko halasi yani. Mahen defen ñamminen ɓe, toroɗen Allah yo Allahu, sabu ko ñamminɗen ɓe miskinɓe makko ɓe, yo Allahu okkor en ɓantal, okkora en ganndal, okkora en jawdi, okkora en ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si ko ɗum ɗon no dagi. Kono ko heewi ko ɓe watta e toon bid'aaji. Janngol Alqur'aana waɗa toon khatamuuji, khatamuuji. Ma, yaafo ɗon. Ka hirsugol na'i, ɓe inna jooni wonge hirsire e ngal dambugal to, wonge hirsire e ngal dambugal to. Ma ɓe inna kolce ɗen e hoore nden yo iro e nokku kaari. Ma yo fewtinire ni, ma yo gerda ni. Si tawi ɗum tawaama toon, haray woni bid'a. Bal haray no gasa woni shirku. Kono si tawii ko annuye laaɓuɗo, e wonaa ko hoyɗaa, wonaa ko hiitaa, wonaa ko ndaaranaa, ko yimɓe tun anniyo jooni yo ɓe waɗu sadaka, ɓe, no mi inniri non, ñammina miskinɓe ɓen ton, e sadaka waɗanaaɗo siɓɓe on tigi ɓen kadi no jogii ɓural ɓuri si tawii ko janano waɗanaa. Ɓay ɗon ko sadaka, ko jokkere enɗam. Si ko ɗum non haray ella alaa e mum, haray on tigi no waawi tawtude ɓe muɗum, kañum kadi o itta beru ko mari feere kon. Kono piiji buy naati nder ton. Torki Allah yo Allah laɓɓinan en ɗee dewe. Amiin. On njaaraama fota, docteur. Albarka, njaaraama. Min kadi teeɓe ɗo, honno ko Lamine Silla, Brésil. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray langal angal ko wakkiliiɗo, ko diine o hooray, o juulay, kono o alaa ganndal. O heɓii noon jannginooɗo, jaɓaani janngude. Honno sariya wi'i ɗum? O ɗali hoore makko moƴƴereeji buy, sabu na laawol aljanna ngol ko ganndal ngal. On tigi no haani janngude. Kono noon wiyataake fannin on tigi janngaali, o muutoyi haa o rewata Allah. Yo wakkilo o rewa Allah, kono kadi yo eto o jannga. Sabu na ko Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hadis selluɗo. Makko on laaɓa. Naam. Na? Yaafata. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam jillondiri, mi anndaa kon on to wona yewtireede. Almuhim, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam no manti ganndo on, o maaki, "Fadlul alimi ala al abidi ka fadlil qamari laylatal badri ala sa'iril kawakib." Ganndo, huutoroowo ganndal mum ngal, no ɓuri wakkiliiɗo rewgol Allah mo jannga wano lewru leelewal 14 no jaaƴi jowi, no ɗum ɓurdi ɗe koode non, ko non ganndo huutorɗo ganndal mum ngal ɓurdi wakkiliiɗo rewde Allah, kono tawa kanko o anndaa. Yo on tigi to o jannga. Hannde o zamanu men ɗo, laawol no janngirtee non, no newi, no weeɓi, moƴƴi non, ko saliiɗo tun woni heɓata ganndal fewndo ɗo. En torki Allah yo Allah okkor en ganndal. Hara en waawi naɓude ɗon gootal, hikkingal ɗon ngal walla? Nani ɓay on heɓi gootal, haa ɓay leer docteur en yoni. Yoni. Jazakumullahu khairan. Fi amanillah. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 0451. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ajen. Naam, docteur ene jenti on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗo yaafini, lanndal angal ko jiwo e moodi mum haɓi ɗo. Moodi makko mum inni mo, faalaaka mo, faalɗitaaka mo, haray so jooɗike na kanko o jooɗani. Ko no woniri fii ɗum ɗon? Ɗum ɗon ko accitande. Ɗum ɗon konti o accitii mo. Tun o wi o faalaaka mo. Ɗon o lanndete ko honɗum a faalaaka mo, telen honɗum. Ɗon o definito. Kono so o inni, so o jooɗike ɗon ko hoore makko jooɗana, kanko jooɗani ɗon, ɗum maanaa konti o accitii mo. Ɗo haray, si tawi ɓe moƴƴintinni ado edda on timmude, haray ella alaa, si tawi ko accitande aranere maa ɗimmere. Kono so o jooɗike ɗon, o wii tun, "Sa jooɗike ɗo, min naa mi jooɗaniɗaa ɗo, mi faalaaka ma." Ɗon haray debbo on ka o wowlingol konngol ɗon, debbo on naati e nder edda. Si debbo on ko yi'i o ƴiiƴan fiɗayre, so o yi'i ƴiiƴan laabi tati tun, tawi ɓe moƴƴintinnaali hakkunde ɗon, haray dewgal heli hakkunde maɓɓe goy. Ko e moƴƴintin hakkunde maɓɓe ka, ko famille o yewta ka, mi faamaali fii moƴƴintingol ngol honno woni. No moƴƴintingol, ɓe waawi moƴƴintingol hakkunde maɓɓe tun, hara famille on anndaali si tawi ko laawol aranol himo wowla mo ɗum, maa laawol ɗimmol. Amma si ko laawol tammol, haray ɗum haray duwondiraama. Si tawi ko laawol ɗimmol maa aranol, ɗum hakkunde maɓɓe tun mo waawi wiide, "A jooni ko mi wiino faalaaka ma, ko mi wiino ko an jooɗani ɗo hoore ma, kono jooni ene ko min jooɗaniɗaa ɗo, jooni en wontii ka dewgal meɗen no wonirɗen non law." Suka on hara ɓe wondi, suka on o fayda o jokkira diina wano no woniri, kono jiwo on o suuɗa e piiji buy, famille o wata anndu. Hara soñji moƴƴa o suuɗa non. Fiɗa famille on. En tout cas, ɗum ka accitalle, on tawa suuɗude, ɓay si ɗum woni laabi tati, haray hannde kadi harmi hakkunde maɓɓe goy dewgal. Si tawi noon ko lutti kon ellaaji ɗin fof, mo waawi muññaade o suuɗo ɗon, hara naafuy. Kono ko accitalle, ɗum ɗon mo foti anndinde famille on de, a ɓe accitanno de, ɗo ɓe moƴƴintinni, kono ɓe accitii lan goy nde wootere. Naam. Jaaraama, barka, walla windu baraaji. Amin, alhamdulillah. Naam, docteur, ɓay haray leer on ɗum anndi ke jooni mi adda ɗo lanndal gootal, mi accita on fowtoɗo, inchallah. Awa, barakallahu fiik, shukran. Naam, haray ɓee ɗo no lanndi wonde manna haray ko honɗum wasiyotoɗon wo kamɓe e moodi maɓɓe ɓe jomminiri, kono hara naa ɓe leñol gootol, kamɓe ɗiɗo. Jooni noon ɓe heɓi jiwɓe mawnuɓe, jooni noon hara ɓiɗɗo neene gooto suddiiɗo on faale jiwo on. Kono hara moodi makko inna, e ɓen ɗon hara faalaaka yo ɓen ɗon jombu, e yo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen jombe ka ngol ɗon leñol, kono kanko hara ko on ɗon noon suddiiɗo o jombi. Jooni noon, baaba sagata on e neene sagata on seedi wo. Jooni noon neene sagata, soono kala o jonnitay mo, kono hara ɓayna faamɓe diina moƴƴa, innugol laabi ɗiɗi tati. Soono kala o jonnitay mo, arta kono moƴƴintine o hoota. Jooni noon hara debbo on décidi hootata hannde kadi, ɓiɓɓe makko ɓen mawni, ɓe ƴettanii mo suudu, himo ɗon jooni hiɓe dépensude mo. Yewte ɗon noon haa baaba sagata, baaba jiwon inna jooni okkay, kono condition hara ko baaba on feƴƴi yeeso. Hara ko ba, hara ko? Baaba sagata on feƴƴata yeeso, arata ho toro. Jooni noon baaba sagata on inna ɓay ɓeyngu makko artaali, o ukkata hunnduko makko e ɓiɓɓe ɓen. Na ko bee tun ɓeyngu makko hoota. Kono chaque fois ɓe haɓay, o inna o jonnitii mo, o ara ɓe moƴƴintina, o yaha kadi, ɓe inna o jonnitii, o arta kadi, oya noon inni hannde kadi o hootitata. Jooni noon, baaba jiwon kadi inni awa okkata ɓay baaba sagata on ukkaali hunnduko mum nder ton. Jooni noon ɓay baaba? Baaba jiwon okkata jiwo on, ɓay baaba sagata on faalaaka legoy. Ɓay baaba sagata on inni o ukkitike wo hara ni ɓeyngu makko artii ka makko, ɓeyngu makko noon inni artataa ka makko. Jooni noon jiwo on e sagata on no yiɗindiri haa sonjii noon, fayda famille on sonjii, kamɓe ɓe ɗiɗo kala ɓe yiɗindiri haa feƴƴiti. Kono jooni wo kon ɗum waajotoɗon suga ɗum ɗon. Mi anndaa si lanndal ngal faami ngal compliqué seeɗa. Kara min tigi. No woodi ko mi faamaali mo. Jooni ko baaba jiwo on woni faalaaka okkude? Naam, baaba jiwo on faalaaka okkude o, ɓay baaba sagata on noddaali inna no faalanaa ɓiɗɗo mum on. Baaba sagata on non inni noddata inna no faalaa, fanni ɓeyngu makko artaali, neene sagata on artaali ka makko. Neene sagata on non kadi no inni artata ka moodi muɗum, ɓe seedi kamɓe. Ɗo mi faamaali, min sikki no aray ko baaba jiwo on, jiwo okkitirteeɗo on. Ko honno ɗon, no mi sikki aray ko baaba jiwo on innata jooni, mi okkata ɓay ɓeyngu an araali. Na baaba sagata on? No baaba jiwo on no wondi e ɓeyngu mum, e ɓiɓɓe mum ɓen. Ko baaba sagata e ɓeyngu mum woni ko seedi. Baaba sagata on e ɓeyngu mum, haa seedi. Jooni non? Ahaa. Non on jomba. Jooni non mo faala ittude mone e ɓeyngu makko e hoore ɓiɗɗo on. Tigile ko ɗum ɗon. Non, non, ɗon no sella. Ɗon no sella ka ɓeyaɗa okka sagata on. Sagata on jomba, hay si ben sagata on faalaaka. Ye, ɗum ɗon non. Ko haani ko. Baaba jiwo on yewtaama ɗum, kono o wo, o kata ɓay baaba sagata on waɗaali ɗum. Jooni non, jiwo on no wulla tun jooni, ɓay na oya ko Afrique woni, oya ko Ga'a woni, kono sonja on woni e famille on moƴƴa fii mum. Ɓay haray ɗiɗo kadi yaltiino fii makko, marsaali. Jooni non o inni, si ɗo marsaali walaa jombeede hannde kadi, kanko o ɓuttinay woni. Ɗum gasata. Jooni yo yahu wullito ka laamu, wullito hoore ben makko ka laamu. Yo wullito hoore ben makko ka laamu, sagata mo o gasata jombindirde yalti fii makko, sabu problème wonɗo hakkunde ben sagata on e ben jiwo on, ɓe faalaama ko waɗde complication hara ɓe jombindiraali. Jooni yo laamu ngun yo wallu. Eyi, no haani, no laamu ngun, ɓe haani daraade, ɓe ndaara, hii, ko fii honɗum. Si tawii ɓe a jaɓaa, laamu ngun no waawi okkitirde ko no dago haray. Ɓay dewgal ngal na, si ben sagata on inni tawaaka, hatta musidal ngal okkitira ka? Sagata hombo si tawaaka? Si ben sagata on? Ben sagata on inni, ben sagata on, si inni tawaaka. Ii, si ben sagata on wii tawaaka, hatta si tawii ben jiwo on e musidal jiwo on e musidal luttuɓen ka sagata on. Si ɓee ɗoo tawaama tun, haray dewgal ngal no selli ken. Gasi Allah alaa, on jaaraama. Na Allah, na Allah, mi welti. Jaaraama, mi weltanike on moƴƴi, on jaaraama. Awa, onon kadi on jaaraama. Haray min salminii wondaaɓe ɓen fow ɗon, haray albarka buy, yo Allah reenu on hiwa ayna, aynida en fow meɗen. Amin, amin, on jaaraama. Mi weltanike on, mi weltanike gollooɓe ka radio Laawol Kisal ɓen fow, e heɗitiiɓe ɓen fow. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, yo Allah ɓattu fii mooɗon. Yo Allah waɗu yangi ko wonɗon e yangaade kon e tampere ko wonɗon e tampude kon e jawle ko wonɗon e waɗde kon ka peesirɗe mon moƴƴe, ko fof hawta e wonaade e aljanna. Jazakumullahu khairan, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗo men yaafini fota, haray yimɓe buy no lutti ka ligne ɗo, ɓe jaabi, ɓe lande mum jaabaaka, kono no anndirɗen noon haray woni leer 2 docteur en no jogani en jonnde nden ɗo, ne nanirɗen noon kadi no ɓe naatiri ɗon ko ɓe maaki haray ɓe seeni séminaire, ɓe alaa Conakry ni ni kadi. Haray ɗo men yaafini fota, haray ɓe lande mum lutti ɓen, haray ɓen ɗo no waawi habbaade haa yontere hannde kadi, si jon yontere hannde jaɓi, wona ustaasiiɓe men naatoyɓe ɓen, inchallahu, haray ɓe waawi jaabaade lande heddiiɗe ɗen, si naa ɗum haray habboɗen kadi haa ka fin de mois, inchallahu, si docteur en naatoyi kadi, biiznillah. Haray on fof on weltanaama, on du'anaama, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no men inniri noon toujours, haray yimɓe ɓen no uddutude laawol kisalji ɗin jooni, moƴƴa surtout ka WhatsApp ji, haray ɗo men tori jama on yande, so tawi hara ko ɓe woni waɗirde ɗum ɗon ko anngal faamugol, haray yo ɓe sanzu innde ko ɓe woni kon waɗude, sabuna noon lan anndi hannde mi tuuma no woodi mo annda fayda fii laawol kisal, haray ɓay inɗe ɗen no woodi yo ooti waɗu innde mum nden, kañum kadi e ɗaɓɓan hoore mum innde ton, waɗa ton wota ooti ƴettu innde woɓɓe goo waɗa, waɗiroya ɗum ɗon, hara ko contraire ko laawol kisal woni kon waɗude. Yande haray en jeyindiri en fof meɗen, haray kala humpitiiɗo ka groupe WhatsApp woni, hara ko laawol kisal, laawol kisal alaa groupe WhatsApp, si naa arani ɗiɗi udditaaɗi ɗin fayda activité alaa e ɗin ɗon, kono ɗon haray ko darsu femme e darsu homme woni ko winndi ɗon, ɗon haray activité alaa e ɗin ɗon fayda ka Telegram tun, e laawol kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, e laawol kisal fii du'iiɓe hisuɓe, haray ko ɗii ɗoo ɗiɗi woni ko marɗen, e Facebook on, e kañum manna e radio on, kañum manna e YouTube on. Haray ko ɗii ɗoo ɗiɗi, yen anndu noon haray laawol kisal ko dariiɓe fii diina kan, e dariiɓe fii leñol ngol, dariiɓe fii wallitagol miskinɓe ɓen. Haray kadi ko ONG, haray on jeejaama yande kala waɗuɗo groupe o innde laawol kisal, haray yo o sansu innde nden, o ɗaɓɓa innde goo, o waɗa ɗon. Kala humpitiiɗo kadi ko groupe ɗum ɗon kadi woni, no waawi men contactude e numéro ji affichotooɗi ɗin kadi ka écran mon, si ɗon ndaarde bayanaaji ɗin ka YouTube ɗon. Maa ɗo hiɗo waawi noddude o numéro 0044 79 83 28 17 16. Ko ɗum woni 0044 79 83 28 17 16. Haray kadi kala faalaaɗo tawtude ka laawol kisal fii sonnaaɓe hisuɓe ɓen, haray ɓe waawi kadi contactude on ɗon numéro kadi, maa ka du'iiɓe hisuɓe ɓen kadi, ɗon waawi contactude on ɗon numéro, maa numéro ji affichotooɗi ɗin kadi ka écran mon ɗon, nde ndaaron. Inchallahu, haray on fof on weltanaama, on du'anaama, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓuttin ka meɗen, yo Allah subhanahu wa ta'ala on sansan en oo ɗoo ɓitteende ɓernde ko woni kon ka meɗen, battene ko ɓe woni liɓude ɗii ɗoo cuuɗi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah lontinan ɓe wonaaɓe liɓaneede cuuɗi ɗin ko ɓuri moƴƴude e ɗum ɗoo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on reeno en, hiwa ayna, aynida en, en fof meɗen e ɓe julɓe waraaɓe Maali ɗoo, e kala julɗo ko wonaa tampineede e ɓiɓɓe fulɓe. En torike Allah subhanahu wa ta'ala on yo hinno kamɓe feƴƴinɓe ɓen fof, yaafo, yaafuda ɓe yaafaaɓe julɓe. E ɓe ninsa ko ɓe neeɓani aduna sabu moƴƴaneede laahara. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on hollu ɓe waɗuɓe ɗum ɗoo doole mum ɗen, sabu nan ɗoo haray ko jaggotugol moolanaangal. Haray mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓuttinan kala julɗo ko woniri, ittana mo kala annde e souci e sonja. Haray min salmini on fof, musidɓe julɓe ka laawol kisal ɗoo. No ko kala ko hikkorɗon, haray min toranike en fof meɗen Allah yo okku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.